Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Eɗen yetta Allah, hamdinoɗen, juulen e nulaaɗo makko on, ɓurɗo on e tedduɗe. E haray jonde men nden hannde no yewtirɗen non, e no mi fodirno non, eɗen faala yewtude seeɗa ko yowitii e yettooje men ɗen, e ko huunde haanunde anndugol, huunde haanunde humpitagol. E yettooje men ɗen, mo kala e men hino mari ko wi'etee kon e yettoore. Imma Jallo, ma Ba, ma Sow, ma Sangare, ma Sidibe, ma Bari. Fii wata yette sowɓe ɓe welto jooni, mi hari naane mi wolaali fii Bari. Ko inɗe, ko yettooje lolluɗe e nder Fuuta Jaloo, ko ɗen ɗon toode ɓuri e lollugol. Ɗen non hino woodi no ɗe ardi, hiɗe mari kadi ko wi'etee kon kadi musidde e nder majje. Ko ɗum hannde sago on hara mo kala e me'en hino waawi anndude ko honto jeyaa, ma weeɓana ɗum lanndagol hannde kadi mawɓe mum ɓen, min ko honto e yettoore mi jeyaa. Ɗo e mi waɗude ardude ni, introduction on, mi waɗan tun e piiɗe misal. Fotta e goɗɗo, o inna ma, min ko mi seelenkeejo. Haray ko e ɗum faamata e ngol ɗon konngol? Haray ko honto o jeyaa? On tigi o fotton tun, o inna min ko mi seelenkeejo. Si tawi ko annduɗo e yettooje ɗen, on tigi o annday on ɗon ko yette Jallojo. O hattonjinaa hannde kadi ɗaɓɓitugol ko Bari inneteɗaa kaa ko Sow. On ɗon hannde kadi himo waawi faamude wondema on ɗon ko yette Jallojo. Haray ko sifa ɗum ɗon, goɗɗo goo fotton kadi, ma yiida e goɗɗo, o inna min ko mi seeriyankeejo. Haray hannde kadi on ɗon ko hennu o yettete ko Ba, kaa ko Sow? O'o, haray on ɗon kadi ko yette Barijo. Haray ko sifa ɗum ɗon, miɗo yiɗi yo on anndina wondema hiɗon yi'ude lan, on foppo waɗon miɗo yiɗi like, si tawi weeɓiri on, fii yo mi ɓeydu anndude wondema hiɗon jokkiti an, haray on jaaraama, miɗo weltani on. Mesdames et messieurs, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ce soir, nous allons parler sur les noms au Fouta Djallon, d'origine des noms Peul, Diallo, Bari, Ba, Sow. Si vous entendez quelqu'un vous dit en Peul, ou bien au Fouta Djallon, moi je suis de tribu Selenki. Qu'est-ce que ça veut dire? Pour celui qui connaît l'histoire de Peul ou l'histoire des noms Peul, il va penser directement à Diallo. Donc, dans le clan Diallo, nous avons plusieurs familles, telles que Selenke, telles que Timbonke, telles que Yillaɓe. Dans la famille Bari, nous avons Seydiyanke et Seriyanke. C'est comme ça dans les Ba et Sow, Sangare, etc., etc. C'est très important de savoir son histoire. D'où viens-tu? Quelles sont tes origines? Donc, nous allons dire que c'est un devoir culturel, même devoir familial. C'est très important de savoir son histoire. أيها الإخوة الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جلستنا اليوم إن شاء الله ستدور، عفوا، حول الألقاب الفلانية في فوتا جالون. الألقاب الأشد شهرة هناك، عندنا لقب جالو، لقب بري، لقب با، ولقب بري. عندنا جالو، با، بري، سو. هذه الألقاب أشد شهرة. ولكن هذه الألقاب أيضا هناك ألقاب أخرى مثل سيديبي، سانغاري. كل هذه الألقاب لها تاريخها ولها أصولها. فمثلا عندما تلتقي مع شخص هو يقول لك مثلا هو ينحدر من أسرة سيلينكي، فالذي يعرف تاريخ الفلاتة أو تاريخ الألقاب سيفهم مباشرة على أن هذا الرجل هو من أسرة جالو. وكذلك هناك ألقاب أخرى مثل سيديبي التي تنحدر من أصول ما يسمى بفulɓe Wasolon أو الفلانيون الواسلويون. وهناك أيضا ألقاب من أصول فوتويين الذين جاءوا من فوتا تورو مثل تال، سال، مثل هذه الألقاب. إن شاء الله الموضوع اليوم سنعالجها في تاريخ الألقاب في منطقة فوتا جالو إن شاء الله. Musidɓe tedduɓe, haray ko wiɗen kon hannde, ko yewteten ɗo, si Allah jaɓi, si tawi hara waktu on weeɓiri en, mi accitay ka sakkitoru waɗon landule mon ɗen, wonande winndoowo ma noddoowo. E nder Fuuta Jalon on, eɗen haani yiltitagol fii taariha seeɗa. Ko lolli kon ton ko yettooje ɓuri kon lollude ko yettooje nayi. Yettoore ɓurnde nden ɗuuɗude ko Jallo, Ara Ba, Ara Bari, Ara So. Ko ɗee ɗoo ɓuri lollude. Ko ɗee ɗoo ɓuri lollude, hinaa yettooje fulɓe ɓen ɗoo fof mo hannde mon e yewtude. Faami ko yettooje ɗen e nder Fuuta Jalo. E nder Fuuta Jalo. Ko ɗee ɗoo ɓuri lollude. Hiɗen mari kadi yettooje goono ton, wano Si, wano Taal, wano Faal. Ɗee ɗoo ka lasili ko yettooje fulɓe iwruɓe ɓen Fuuta Tooro. Hiɗen mari kadi woni yettooɓe fulɓe waasolooɓe, wano Lagine hino lolli, buy hara hino miijoɗen ko inɗe Maninka. Wano Sidibe. Sidibe ko fulɓe. Kono Lagine, nde tawnoo fulɓe waasolooɓe ɓe jillidi e Maninka ɓen, haa buy hino tanƴinoo ɓen ko Maninkaaɓe. Hino e mum kadi Sangare, hino e mum kadi Jakiti. Ɓee ɗoo ko fulɓe waasolo. Hiɗen mari kadi yimɓe ɓe kawtirɗen ton, wano soninkeeɓe ɓen, ko wiyetee kon Sarakulle, ko wano non kadi jaakankeeɓe ɓen e maninkaaɓe ɓen. En ettoto yewten fii ɗin ɗoo piiji fow seeɗa. Hara en yejjitataa yimɓe attiiɓe ɓen wallifaade e sifa ɗii ɗoo piiji. Hino jeyaa e maɓɓe mawɓe men aranɓe ɓen. Ko wano non kadi Ceerno Mammadu Ba, geɗal Ceerno Aliou Ɓuuɓa Ndiyan on, hiɓe mari deftere lollunde wi'eteende L'histoire du Fouta Djallon, deux thèmes, ono deux volumes. Deux volumes, a yewtay fii taariha ɗuma on. Deftere nde hinde waawa heɓaade ka internet, hinde waawi yanñinde fii faamu wonande janngoowo français, wonande jannguɗo français no waawi mo yanñinde. Ceerno Ali Ɓuuɓa Ndiyan kadi, eno Ceerno Alhaji Abdourahmane Ɓuuɓa Ndiyan hiɓe mari deftere wi'eteende Banatu Afkari. Nden ɗon kadi no waawma yewtude seeɗa e ko woni e ɗii ɗoo piiji. E woɓɓe goo kadi haray ko ɓuri ko e moƴƴude ko yon tigi mettan hoore mum njuuri ndi. Hara hinaa yo accu woɓɓe goo mettana mo. Ko mo kala e men yo eto seeɗa hara ɗaɓɓitay. Jannguɓe ɓen français, defte buy no woodi. Naa on tigi jooɗo tun hara o janngataa. On tigi moƴƴi o ɗaɓɓa deftere ka o janngira. Jannguɗo kadi arabu ɗaɓɓitira ka o waawi ɗon. Jannguɗo kadi anglais no waawi ɗum. No wano on no woodi site hittuɗo ka internet wi'eteeɗo Web Pulaaku ma Web Fuuta point net mi tanƴini. Si on yehi e on ɗon, on taway defte teemeɗɗe. Kombo kadi darani en ɗum ɗon ko Alaji Siraajo. Ɓen ɗon kadi ko e nder ɓeynguure Alaji Abdourahmane, ko ɓiɗɗo Alaji Abdourahmane en kadi e woni ko darani ɗum ɗon. Ko anndi han, ko holli wondema ɓeynguure maɓɓe nden no walliti jamaa on moƴƴa non, e haray e fee ko yowitii kon e ganndal. Ko suudu marnooɓe ganndal. Ɓiɓɓe maɓɓe kadi ɓe janni ɓe, hiɓe tambiti. Si fuulawa kadi ka me'en, ɓeynguureeji men ɗin mo kala wa'uno wa ɓeynguure maɓɓe nden ɗon, haray no, wallahi haray no ɓeyduno en dayginande. Ko torotoɗen mo kala e ɓeynguure mum nden, yo eto heɓa jannguɓe, yimɓe waawuɓe e dartanaade. Marugol ngol mbuuɗi hino nafi few. Haaju fus waawaa feƴƴude so wonaa e hara mbuuɗi no tawa. Heɓugol kadi alɗuɓe hino hitti. Kono noon heɓugol jannguɓe ɓen e ɓeynguureeji ɗin e dental men ngal, ko ɗum ɗo waawi e wurnitande pine men ɗen. Goɗɗo no heɓa jawdi hara o waawaa anndude ɗin piiji no hitti. Si tawi noon no woodi memminoyoowo ɗum ɗo ɗaɓɓita, mo waawi arde holla jamaa on, jamaa on annda mbuuɗi no waɗee e mum. Leyɗe Porto ɗo ko gannda ngal ɓe ardini yeeso. E haray ko ɗum ɗon torondirta, yo Allahu waɗu barki e ɓeynguure Ceerno Aliou Uwa Ndiyan nden. E ko ɓe acci kon, ko soobee ɓeynguure maɓɓe nden no nafi e moƴƴa non. E min on yeru ko mi ƴellitotoo kon. Ko ɓuri non, ɓe nayi añu bare, kono jaɓu hindu rawni ñiire. Haray ko ɗum ɗon ko mi wi'ata ko ɓeynguure nde en fow haanuɗen tambitagol, ko ɓeynguure nde en fow haanuɗen onno e hittingol. Ko wano non kadi ɗiya ɓeynguureeji jannguɓe kadi no haani wurniteede. Onno kadi e ɓeynguureeji ɗi maraano ɗin taariika hella jannde, kamɓe kadi ɓe waawi sincude. Goɗɗo no waawi heɓeede e ɓeynguure tata e ɓiɓɓe jannga. Kono jannguɗo funta e maɓɓe, kamɓe kadi ɓe fuɗa, ɓeyɗa kan wilita. Haray ko ɗum ɗon torotoɗen ko e ɓeydu wattudugol yiila. E haray ko si en arti, en arten e ko faalɗen ko yewtude. E nder Fuuta Jalon, mawɓe men ɓen arugol ngol Fuuta, ɓe rewno e nder nokkeeli. Mi atto taw huunde wootere no ɓittina Fulɓe Lagine ɓen hannde, si a yewti wondema Fulɓe ɓen aru, e hara hino ɓittini ɓe. Miɗo tañini ko ɓittini ɓe ko alhaali mo ɓe fewndi on hannde, e wondema hay laamu ngun tigiri no jeyaa woɓɓe to yalta e ɓe inna ko ɓe hoɓɓe. Kono ɗum ko ayibe, ɗum jannugol ɗum hino boni. Oho. Ɗum ɗon ko enen etoto haa tawata hannde, si ɗum ɗon wowlaama fii mum, hara wonataa ella. Si en ƴetti Amerik, ɓe wonɓe laamaade Amerik, laamiiɓe ɓen Amerik fof, ko yimɓe aruɓe. Ɗon ko feere. Si en ndaari Lagine, no woodi jeyɗo Lagine tigiri, hara o ara on alaa. Si a ndaari carte géographie on, carte géographique on, lelnoodi Lagine ndin, fow hino anndi civilisation hinaa toon fuɗɗori. Civilisation ko Égypte fuɗɗori, pinal. Yimɓe ɓen memmini ɗon, saakiti, ari Éthiopie, ardi haa hella Mali on, ardi non haa yehi Océan Atlantique, ko ɗum ko Lagine, ko sera woni. Goɗɗo kisiijo waawaa innude ko ɗon o funti. Maninkaajo waawaa wi'ude ko Lagine o funti. Soosoojo waawaa wi'ude Lagine ko Lagine o funti. Jalunkeejo waawaa wi'ude ko Lagine o funti. Haray ɗum ɗo waɗen ka haqqille men. Si ɓe wowli en ɗum, yeetoɗen ɓe, yo ɓe yeeton ko hende tuma Maninka ari. Maninka hinaa ɗon fuɗi. Ɓe aru. Jalunke hinaa ɗon ɓe fuɗi. Ɓe aru. Sooso e Tooma e Landuma ɓe aru. Lagine, si a ndaari carte on, yimɓe fuɗaa ɗon. Ko hella ga woniranoo. Si a ndaari wano carte Sénégal on, Fuuta Tooro maa ɗuma, hino woɗɗiti Océan Atlantique on. Si a ndaari carte je ɗen, Lagine woni fayde ka sakkitorde. Si a ndaari carte on, ko holli wondema ɓittinagol ɗum ɗon ko anngal anndugol taariha mum e anngal waawugol yimɓe jaabotooɓe. Haray Fulɓe ɓen no mari taariha kelɗuɗo Lagine. Ko tawata goɗɗo waawaa arde ɗumanno. Ittande ma giral 14ɓal, 14e siècle, jibinande Annabi Isa, Fulɓe ɓen no e nder Lagine. Hay, hara ɓen o hinaa Fulɓe e julɓe. Yilti non kadi Fulɓe e julɓe ɓen non aroyi hella 16e siècle. 16e siècle, on no ka giral 16ɓal, Fulɓe ɓen ari. Naadugol ngol l'islam Lagine, sikkitaaka ko Fulɓe ɓen atti naadude diina l'islam. Ɗum ɗon ko piiji haanɗi janngeede. Maninkaɓe ɓen to, kamɓe kadi ɓe mari taariha maɓɓe. Hittuɗon, ko woni goɗɗo e men hinaa yo ɓitto janngugol taariha men on. Afrik fop, ko wi'etee kon, ko vallée du Nil on, Nil on ngol, ngol ɗon caangol, ko ɗon civilisation fuɗɗi. Taarihayankeeɓe ɓen ko ɓe ɗaɓɓitata kon fow, ko ɗon, ko hella Tanzanie to ƴi'al ɓurngal ngal hiɗɗude e hawrondira e mum bani Adama. Ko holli wondema Afrique de l'Ouest yimɓe ɓen aru. No jeyaa e kadi ko jannete ɓurɓe ɓen neeɓude Afrique de l'Ouest, ɓe ko wiyetee kon Sarakulle maa Soninke. Haray taariha on hino winnda, hino jannga, Ko wi'eten, neɗɗo si a woni e nokkuure duuɓi 400, duuɓi 300, duuɓi 100, goɗɗo eɓɓiima raɗagol e ndin, haray ko an foofi, lanndo hoore ma. Mawɓe men ɓen, ɓe laamino ɗon haa ɓe yehi haa Bisaw. Ɓe yehi haa Gambi. Hari ñande goo goɗɗo miijaaki, goɗɗo no waawi arde, wi'a ɓiɓɓe ɓen maa taaniraaɓe ɓen, haray ɓen ko hoɓɓe. Ɗum ɗo ko enen lanndotoo ɗum hoore men. Ko enen, hinaa taariha men o ñaawete. Ko enen ñaawitotoo. Ko enen waɗata ɗum haa iwa e haqqille goɗɗo. Wonande enen Fulɓe ɓen, e Soosooɓe ɓen, e Maninkaaɓe ɓen, e Kisiiɓe ɓen, en ɓurdaa e leydi ndin. En ɓurdaa e leydi ndin. 58, hanno mi yaltitooɗe ko mi wonno kon e yewtude, accon hakke. Ko sabu no ko huunde wonde muusaynde lan. Portoɓe ɓen fewndo colonisation, fewndo ɓe ari, ko ton ɓe tawi Fulɓe ɓen. Samori Touré no mari taariha moƴƴa, no ɓe jannirayno enen non ka lekkol. Kono Samori Touré o mara taariha e nder Lagine ɓuri ɓe almaamiiɓe Fuuta ɓen jogiiɓe. Ɓuri Almaami Bubakar Biro. Haray jamaa on no haani wattugol yilla e ɗum. Almaami Bubakar Biro ko kanko e Portooɓe ɓen piridi Poore Daaka. Poore Daaka, hara on saa'i ko wi'etee Lagine alaa. Fewndo Portooɓe ɓen arata, fewndo Fulɓe ɓen woni ɗon, mo wi'etee ɗon Gine alaa. Portooɓe ɓen, Lagine ko colonisa ko hella 1825 haa hella 1850. Ittande ma no 1600 Fulɓe julɓe no e leydi ndi. Haray ko wi'eten, ko en ɓeydu janngugol taariha men on, hinaa en goƴƴu janngugol taariha men on, hinaa en goƴƴu. Gibi 1600 e goɗɗum ɓe Maama Soro men no e nder leydi ndi. Adi ɓen ɗon kadi Fulɓe goo no ton wi'etenooɓe Puli. Haray ko huunde nde haanɗen janngugol. Maninkaaɓe wonɓe ɓen kadi e nder Fuuta, ko aruɓe tawi ton mawɓe men ɓen, ko Jalunkeeɓe ɓe wonno ton, hinaa Maninkaaɓe. Ɗum ɗon kadi en yewtay fii ɗum ɗo. Haray politicien ɓe men ɓe wonɓe ɓen waɗde laamu, hiɓe haani janngugol taariha on si ɓe ukkoo fii defandugol peuple. Nde inna a dartanto goɗɗo, hiɗa haani anndude ko hombo. Nde inna a dartanto hoore ma e yeeso laamu, e yeeso ka jannguɓe ɗum anni, hiɗa haani janngugol taariha ma on. Haray ko ɗum ɗon torondirten. Saa'i satti, kaka defte yiltitete. Saa'i satti, ko miijo lugginte. Saa'i satti, ko annduɓe ɓen yiidete e mum. Haray ko ɗum ɗon torondirten. Ɓe wi'ooɓe wondema si kaari no faale yo yehu Somali yo ɓe hootu ton. Kamɓe kadi si ɓe haalima ɗum, yeeto ɓe yo ɓe hootu ka Niilwol, ko ton ɓe wi. Haray ko ɗum ɗon e nder Lagine on no woodi ɓe adondirɗen hewtugol. No woodi ɓe mawɓe men ɓen werni e nder Fuuta. Soninkeeɓe ɓen ko mawɓe men ɓen werni ɓe e nder Fuuta Jalo. Ɓe Maninkaaɓe wonɓe nder Fuuta, ko mawɓe men ɓen kadi, ko Fulɓe ɓen, mawɓe Fulɓe ɓen kadi werni ɓe. Jaakankeeɓe ɓen, yimɓe tedduɓe, yimɓe sincunooɓe duɗal e nder Fuuta, ɓen ɗon kadi ko mawɓe men ɓen werni ɓe e nder leydi Fuuta ndi. Ɗum ɗon fof taariha ino anndi. Haray alaa e goƴƴugol ɗum. Portooɓe ɓe fewndo ɓe ari, ɓe piiridi e Fulɓe ɓen e nder Lagine hiwugol. Fulɓe ɓen sinci ɗon empire, hinaa ɓe hoɓɓe e leydi ndi. Indépendance, fewndo indépendance waɗete, Fulɓe ɓen haɓidi. Secrétaire attiiɗo on defandude dossier Lagine on fii yo Lagine naatu ka Nations Unies, ko Pullo mo Lagine, Jallo Teju. Secrétaire leydi, non, secrétaire général Afrique fop, l'OUA, ko Pullo, ko Jallo Teli. E nder taariha Lagine on, hannde hannde, no woodi cadre ɓe buy, Fulɓe. Ɗon anndi Bari Jawwaadu. Bari Jawwaadu wi'anooka ko koɗo. Jallo Teli wi'anooka koɗo. E Bari Jawwaadu wi'anooka ko koɗo. Jallo Teli wi'anooka ko koɗo. Sayfullaay wi'anooka ko koɗo. Ko ɗum waɗi hannde hannde kadi ko 2017 goɗɗo yetto en ko en koɗo. Ko enen lanndoto hoore mo ko haa hendu, ko hendu hewtinen en ɗon. Haray on masala ɗon miɗo tanƴini mi waawi yewtugol mo seeɗa. Histoire janneteeɗo Lagine. Histoire janneteeɗo Lagine. ko yowiti e nder Fuuta, ka defte janngirɗe hino haani rewteede. Taariha Fulɓe ɓen buy ko arata ko jannata en, ko wondema ko Samori Touré e Alpha Yaya. Min miɗo yi'i wondema ko tooñugol Fuuta. Alpha Yaya noon hina aaden e fanɗuɗo. Kono ƴettugol Alpha Yaya symbolisa Fulɓe ɓen ko tooñugol taariha. Ko ɓe waɗirno ɗum, ko ɓe tawde wondema si Almaami Boubacar ƴettano, en wowlay fii histoire empire waɗuɗo ko ɓuri fanɗude o duuɓi 200 e goɗɗum. Ɓe tawi ɓe ƴettu Alpha Yaya. Alpha Yaya o laamanooki hay Labe fow. Almaami Boubacar Biro hari no laami empire. Ko kanko kay, ko Porto ɓen tigi warno mo. Kono Sékou Touré en ɓe tewi pas, ɓe suɓi Samori Touré. Ɓe inna o haɓidi e Portoɓe ɓen duuɓi ko yehi 20. O waɗi batonji buy e maɓɓe. Ɓe ƴetta Alpha Yaya, ɓe wowla seeɗa fii makko, fii taariha Fuuta on yo mutu. Haray ko min, ko mi wi'ata, si tawi ɗe wolde fii indépendance ma haɓudu ɓen e Porto ɓen, Almaami Boubacar Biro hino haani wongol yeeso. Fow hino hunji konngol, mo yahaali Poore Daaka, yahay Daaka Poore. Haray ko wi'eten kon Lagine, ella ko jogiɗen kon, ko wondema hiɗen haɓude en anndaa ko hombo woni enen. Hiɗen wakkilaade en anndaa ko woni hombo woni enen. Haray ko ɗum ɗon min mi yetto, Lagine en foppo ko en aruɓe. Ndaaru carte géographique kala jogiiɗo yo ndaara. Civilisation waawaa sinkeede e ndin ɗo leydi. En foppo en aru. Ko honde tuma non arduɗen? Ko ɗum ɗo woni lanndal ngal. En adondir hewtugol ngol. E nder non Fuuta Jalon, si ɓe yettike ma ko Maninkaajo jeyi ɗon, taariha on goongina, ena leydi Maninka non. Maninka ko ella Kankanto. Fuuta Jalon signino convention ji, kamɓe e Samori Touré. Samori Touré inano kanko jeyi Fuuta. O haɓuno haa Burkina. O yewno Côte d'Ivoire. Kono Samori Touré tippano innugol jooni o hetta e Fuuta. Goɗɗo lando ɗum hoore mum. Samori Touré innano Fulɓe ɓen ko ɓe hoɓɓe e nder Lagine. Si tawi goɗɗo ari inni en hannde ko en hoɓɓe, en fof. Haray noon min ka haqqille am, si miɗo yewtude ɗo, ko mi innata hiɗen haani wuuridugol e Maninkaaɓe ɓen e leydi wootiri. Hiɗen haani wuuridude e Kisiɓe ɓen e leydi wootiri. Hiɗen haani wuuridude e Sooso e leydi wootiri. Hara gooto e men tooña oya, kono gooto e men kadi waawa yawaade haqqe oya on. Taariha on ko enen kafidi mo. Ko haani kon, ko mo kala e men yo winndu taariha mum on, ko leydi ndi kafuɗen, hara gooto yo ittu ɗum hoore mum. Wowlugol Pular holla wondema haray hannde a woni janano. Ko haala wonuka e nder Lagine, ko fanɗi o duuɓi 600 nder duuɓi 700. Amérique ɗo, ɗo suti, ko yimɓe aruɓe ton. Donc haray on masala ɗo mi juutini mo, kono yaafoto. Haray ko huunde wonande en buy e men ɗuytal ka haqqil, complexe. Haray ko en yawtu e ɗum ɗon. Haray yo Allahu on moƴƴi. Nde yewtere no haani ka pullo kala faama nde. Gasi, on jaaraama, min kadi mi weltanike on. E haray noon hiɗen artude e nder Fuuta Jalon. Wi'uɗen Fulɓe attinooɓe ɓen arde e nder Fuuta Jalon, ko ɓen ɗon ko Puli ɓe wi'ete. Fulɓe, ko hombo noon inni ɓe Puli? Ko Fulɓe artunooɓe ɓen ɓaawo maɓɓe. Sa nani wano Puli, ka Pular si ɓe inni gaari gaɗɗi naggi, naggi, ɓe mari nakkun fanɗingol, ɓe mari nagge ko hawri, ɓe mari naggi kaaningol. Ɓeeɗa kadi ɓe mari pullo, ɓe mari pulun, fii kala pulun alaa. Goɗɗo haanaa wiide goɗɗo pulun. Ɗum ɗon ko yawagol leñol ngol fow non. Sa wii goɗɗo pulun, ko yawagol leñol ngol. Kono ka fannigol pulun, pullo, aaden on, puli, ɓe faala kaaninde, ko wondema aaden wii, ngi miijitotaako feetu ngi ma sifa ɗin. Kono ɓe kaaniri ɓe ɓaa hari hinaa ɓe julɓe, ɓe noddiri ɓe Puli. Hella ka giral 16ɓal, 16e siècle, Fulɓe julɓe ɓen ari. Ɓe iwri honto? Ɓurɓe ɓen iwri Masina, ko defte taariha ɗen yewtata ko. Ɓe iwri Masina. Ɓe iwri Masina, ɗum ko e nder Mali hannde. Seeɗaaɓe iwri hella nder Fuuta Tooro. Onsay ɓe ari Lagine. Haray en faami ɗon. Ɓaa non ɓe hewti Lagine. Ano, yaafo ɗon, si mi inni Fuuta Jalon, anndi mi wowti. Lagine, ka Porto ɓen arno ngol ɗon konngol fuɗɗa winndede e defte. Hella 1800 e goɗɗum. Konngol Fuuta Jalon ngol ko neeɓugol duuɓi buy. Haray Fuuta Jalon hino atti ko wiyetee ko Lagine. Haray ɗum ɗon en faamu. Ka Porto ɓen ari, histoire mo Guinée fuɗɗoy humondirde e leydi ndin fof. Se wi'i Fuuta Jalon hino yawti ko wiyetee ko Moyenne Guinée. Kono miɗo huli ta mi ronku yewtugol on ko mi addiri on kon, mi naati e piiji boy. Ko sabuna ko woni kon feƴƴude ka men, ko woni kon ka fewndiɗen ɗon, ko muraadu muusundu. Ka yaarɗaa o, a taway yimɓe ɓen hino majjaa ko kamɓe woni hombo. Sattendeeji men ɗin fof ko anngal miijitagol. Anngal miijitagol si golla. Anngal miijitagol si eɓɓa. Anngal miijitagol si wowla. Anngal miijitagol si sottina teppe. Ko ɗum ɗo woni satteende men nden Lagine. Politicien men humpaaka ko feƴƴi. Ceernoojo men anndaa ko feƴƴi. Yeeyoowo men anndaa ko feƴƴi. Hino ɗaɓɓude mo anndaa ko feƴƴi waawataa henndaade. Si ɗen ɗaɓɓude laamu hannde Lagine, en artay haa hella 1958. Ɗum ko fanɗi o ko duuɓi 50. Mo jogaaki o bagage ɗo, o jogaaki ko honno ɗuma faamugol ɗum ɗo tun o waawaa anndude. Si goɗɗo kadi yeetike ma ko a koɗo, a waawaa mo jaabaade so o yetto ma Fulɓe no Éthiopie, Fulɓe no Sénégal, Fulɓe ko ton iwɗo. An a yeetike mo, a yetta, an a anndataa yettagol mo Fulɓe, on no Maninkaaɓe no Burkina. A anndataa yettagol mo on no Maninkaaɓe no Mali. O faalete yettagol ma, wondema kanko ko ɗon o fuɗi. Haray ko wiyetee ɗon kon, jawdi ndin hino golla. Kono ko an hiwata ndi. Ganndal ngal ko kanngal hiway ma. Hinaa mancitagol wondema haray yen ko mi konngol ko mi yewta kon ɗo, ko wondema haray miɗo faami ma miɗo ɗumanni. Ko ɓeydugol si miɗo innude ɗo e wakkilo ko mo kala yo remu ka mum. Haray hinaa golle mancitagol, haray ɗen toro Allah woɗɗitagol e sifa ɗin ɗon piiji. Kono en ettoto yewtuɗen jama men on, huunde nde annduɗen hino nafa, huunde no ɗumanto. Haray Lagine, ko en ɓeydu ndaaritugol. Ko pinal men ngal, ngal wattirɗen ngal ɓaawo. Ko ɗum artiri en ɓaawo. Ko pinal men ngal wattirɗen ngal ɓaawo. Ko ɗum artiri en ɓaawo. Wonɓe ɓe yeeso, ko pinal maɓɓe ngal ɓe wattiri yeeso, ɓe yehi yeeso. Enen en accu doleke on ɓaawo. Hewtoyɗen o inni en ɓornaaki. Yeytane doleke on. Oɗa warde doleke makko on, o yaltina mo tun ɓe nayi. Aray ko sifa ɗum. On no, ɓeɗo ɓe, ok, on no Modi Ramadan Ditin Diallo. Mi anndintina ko ɓeɗo attino la windande yo mi yewtu fii yettooje ɗen Fuuta Jaloo. Mi fodii ɓe ñande goo, ko fanɗi o no gasa ɓuri hitaande. Mi fodii ɓe ñande goo, mi waɗay vidéo fii mum, ka mi humpitata jamaa on e fii ko onno fii yettooje ɗen. Haray Allah waɗi hannde ɓe ari. Inchallah, mi ettoto jaabagol. Ko woni tun, honno mi fodi on hannde, min tigi mi teddinaali. Kono no gasa ko mi woni ko yewtude. E haray ɗum no kadi ino yewti, no faamini e mo on. Haray ko ko mi innata kon Lagine, en seeday e complexe wonɗen e mo, e me. Mi anndintina, ko en jaɓu wuuridugol e luttuɓe ɓen. Gollen fii en wuuridu e maɓɓe. Pullo tun waawataa waalaade ɗaana Lagine, maninkaajo hisa. Soosoojo waawataa ɗaanaade Lagine, kisiijo hisa. En fof ko en eto dankoɗen leydi ndi. Kono no e hoore ko dankotoɗen ndi kon, mo kala men haray no mari tedduku mum ngun. Teddungal mum maa ngal ngo jogiɗaa. Hiɗa anndi goɗɗo waawaama konngude fii tun ko a pullo. Goɗɗo waawaama konngude fii tun ko a maninkaajo. Haray si goɗɗo konngete ko golle maa ɗen, o ñaawitirte. Kono haray na, hinaa an waɗi hoore maa pullo. Ɗum ɗon goɗɗo haanaama ñaawirde ɗum. Hinaa an waɗi hoore, na oya waɗi hoore makko maninka, goɗɗo haanaa ñaawitirgol mo ɗum. An pullo on kadi, a haanaa wi'ugol hiɗa ɓuri maninkaajo. Oo, ko golle maa ɗen non si a yeeɓii tawata no ɓuri ko maninkaajo on golli kon. Ɗum ɗon ko golle e golle yeeɓa. Haray Ko ɗum ɗon haani waɗugol. Wowlugol Pular holla wonde ma hiɗa añi luttuɓe ɓe. Ko anngal wowlugol ngol Pular holli wonde a yiɗaa hoore ma. Maninkaajo on kadi no haani yanganagol haala makko kan. Kisiijo on no haani yanganagol haala makko kan. Himo haani yanganagol pinal makko ngal. Afrik, ɓe Porto ɓen eti haa ɓe remike hakkille men wondema ko haalaaji maɓɓe ɗin waawi en tummbindirde. Ka Union Européenne, ko fanɗi wo haalaaji 28 no ton. Si a ƴetti leydi kala, so wonaa leyɗe seeɗa kafiduɗe haala. Ko fanɗi wo haalaaji 20 no nder ton. Ɗum tummbindiraali ɓe, ɓe ronki faamondirde. Enen Afrik, ɓe ara ɓe yeeto en ko wondema ko ɓenta kon senndindir fii a fewju. Diviser pour régner. Aray, ko sifa ɗum ɗon jooni arten non e lanndal ngal, lannduɗen ngal. Miɗo huli hannde ta taw yen yobbuɗo hara en wowlaali fii ɗum ɗon tun. No gasa mi taƴa, no gasa vidéo on fii wota juuta woɓɓe si mi artira. Mi annda si tawi ɗum ɗon no nangi hakkille mo, e haray woɓɓe holla. Ta ɗum ɗo juutu mi artana. Si tawi ɗum ɗon no woodi, yo woɓɓe winnda nan, ma ɓe, si tawi ɗon hawri hara mi kupo ɗo vidéo, fii wonande mo no faalaa yittitoyaade e makko, mi fuɗɗito e vidéo heso. Ko hen woni miijo mo. Ala kulli hal, Fata ko centre gasi, on jarama, mi jangi seeɗa. Joni, haray, ko mi wiyata kon, joni jokkitoɗen. Ok, buy inni, oui, woɓɓe inni non, non, non. E gasi joni, min haray ko mi faandi, ko wondema vidéo on juuti, tawata hara ɗum ɗo woɓɓe goo no waawi jentaade. On woɓɓe inni lan, yo mi jokkito. Ok, ɓeyrani, we have a time. Gasi on jarama, woy, on waktu no weeɓiri ɓe. Gasi yara on jarama, yo Allahu sow baraji. Fulɓe ɓen, mi ettoto ɗo joni, mi lutta ka foosewol, wano ɓe innirta non, remirooɓe ɓen sarin ko wiyata kon. Fulɓe ɓen, wi'uɗen ɓe hewti ka wiyetee ɗon Fuuta Jalon, ɓe iwri cenɗe ɗen fop. Kono ko Fulɓe ɓuri ɓen ɗuuɗude. Ɗo joni ko Fulɓe julɓe ɓen mi woni o wolde. Ɗum ɗon ko Mama Soro men ɓen, enen Fulɓe ɓen ni ni julɓe ɓen ton. Puli kadi, ɓe mari taariha no gasa ñande goo en artoya e ɗum. E ko honto ɓe luttirno ka ɓe fof ɓe muluno. Ɗum ɗon mandite no gasa ñande goo en artanay ɗum ɗon. Fulɓe ɓen ɓe naati Lagine, ɓe saakiti e misiddaaji ɗin. Si en ƴetti wano yette bariiɓe ɓen, ka ɓe naatirno ton, ko ɓe yaltitoyi Fugumba. Ɓe ari ɓe hewti Fugumba, tawi ko kii kala woni Mama Soro on, himo marno ɓiɓɓe ɗiɗo wi'eteeɗo Fodé Seydi e Fodé Sey. Fodé Seydi e Fodé Seeri. Fodé Seydi ko kanko wonno mawɗo on. On ɗon o lutti Fugumba, ko ɓen ɗo wi'etee Seeriyankeeɓe ɓen Fugumba. Sa nani Seeriyankeeɓe ɓen Fugumba, ko yette bariiɓe, ko kamɓe luttiti ɗon. Fodé Seeri, Seeriyankeeɓe. Fodé Seydi yehi jippoyi, yaha yaari gaɗa Jaaliba, hella Timbo on, ɓe hoɗi ɗon, ɓen ɗon ɓe wi'a on no Seydiyankeeɓe yette bariiɓe. Kono non kadi ɓaa Fulɓe ɓen ɓe ari, buy e maɓɓe hoɗi sera, tawi ko Jarunkeeɓe ɓen hoɗi ka ca'e. Ka ca'e njane. Kono ɓe eti haa ɓe waylitoyi, ɓe hetti ca'e njane ɗen, kamɓe kadi ɓe woni ton. Hannde kadi misiide nden wonti saare njande nden ka lanɗo diiwal ngal wonta ɗon, maa ka almaami on wonata ɗon. Ɓe darna ɗon juulirde. Ɓe inna ko tawata hara e misiide nden ko ɓuri hittude, suudu ɓuru ndun njaɗude maa fof ko ɓuri ɗon teddinde ko misiide nden. Ɓe fotta ɗon, ɓe juula ka ngeru, ɓe tumbondira, ɓe yewta fii ko yowitii e diina, ko yowitii e laamu, ko yowitii wano demal, kala ko fewjotetee ka juulirde fotteteno, hiɓe mari ka wi'etee ɗon janngirdu. Ɓe yewtataano ka nder juulirde njande, ka janngirdu, maa ɓe fotta ka ngeru. Ino e sifa ɗum ɓe yewta wano fii diina, maa si tawii no woodi alhaali ko tummondirte yewte fii mum, maa hara deme ɗen, wano tummondirgol fii yeetagol yimɓe ɓen ko e o saa'i ɗo fuɗɗetee remugol, remeede, maa e nokkeeli goo e Fuuta, tawata e piide misal menen hella ka amen ojji no metti heɓude moƴƴa. Ɓe tummbondirayno, ɓe tonta, ɓe tonta nete. Ɓe tonta fii tettugol nete. Ɗo waɗi nokkel gol noon e Fuuta ɗum waɗetaake. Haray ko fiita goɗɗo won ngal. Sifa ɗin ɗon piiji fow, kaka juulirde ɓe fotteno, ɓe yewta, ɓe fewjoda. Ɓe marno kadi ko wiyetee ko marga hoy. Marga ko nokkuure fanɗunde ka fulɓe ɓen kadi wonata wano remooɓe ɓen ma aynooɓe ɓen ma ɓe inna fula sohoy. Wonde kadi ñaameteeji ɗin kadi ko ton maretee. Hara hino deƴƴiti e tawata e laamu ngun e ko yowitii kon fof ka misiide wonata. No woodunoo kadi ka ɓatti kadi misiide nden e ka tawata kadi ko ɓenta kon runde. Runde ko wano jiyaaɓe ɓen ka wonayno e hoɗayno ton, ɗum ɗon kadi haray no alaa ka nder misiide, kono hara hiɓe hoɗi e nokkuure. Haray ko ɗiɗo piiji ko ɗo ɓe hoɗayno. Jooni noon kadi fulɓe ɓen, ka ɓe arnooɓe ɓen, tawi ɓe ardu e yettooje maɓɓe ɗe. Hinaa Fuuta Jalon ɓe fuɗɗude ɗe. Hino e maɓɓe yette sooɓe, yette bariiɓe, yette jallooɓe. Ko ɓen ɗo iwruno hella Maasina. Ko hen ɗum waɗi yette Taal e Faal ɗuuɗa, ko ɗum wi'uɗen, ko Senegal ɗee ɗo, Fuuta Tooro ɗee ɗo jaalino, ɓen ɗon ko ɓe artuno ko ɓawto, ko ɗum waɗi si tawi dente ɗen Fuuta, laamuuji ɗin e fewjanooɓe ɓen fof fayda ko ɗee ɗo yettooje nayi e ɓuri lollude, ko sabuna kamɓe fayda fof ɓe arno, tawi mo kala maɓɓe no mari gandal e faamu e feereeji. Wano si en ƴetti yette sooɓe ɓen, ɓe naatiduno e ceernooɓe kummalooɓe, mawnuɓe gandal. E nder Fuuta Jaloo kadi, luttuɓe ɓen fof kadi heɓi e jannguɓe moƴƴa. E si en ƴetti wano deftere Banatu Afkari, e nde Ceerno Aliou Ɓuuɓa Ndiyan, ɓe honno ɓe jantoto ton wonande ma fii ɓen ɗon fof. Ko honɗum woni lasili ɗee ɗo inɗe? Winndooɓe ɓen e felli, honno fotta. Ko wonde ma fulɓe ka ɓe wonno ɗon ka Sahara, wano Toor. Ɗum ko Mama Sorojo fulɓe ɓe aranɓe ɓen, wo o heɓi ɓiɓɓe nayo. On no, ara non o inni mo Ru'uribu. Ko on ɗon innete Yette Sow. O heɓi ɓiɗɗo goo boɗewal, o inni on ɗo Yette Jallo. O heɓi goɗɗo goo kadi, o inni mo Sow, honno, o inni mo Ba. O heɓi goɗɗo goo kadi, o inni mo Bari. Woɓɓe goo ko inta ko Toor, Mama Sorojo fulɓe ɓen, o heɓi ɓee ɗo ɓiɓɓe, o nodditiri ɓe ɗo ɗo ni ni, eɗen tawa ɗum ka deftere Banatu Afkari. Woɓɓe goo kadi, kono kamɓe ɗon ko ɓe yowata e makko ko Uqbata, Uqbata bun Nafi. Buy kadi inna hina e makko funtuɗen, kono haray yo jama on faamu, ko yoga e fulɓe innete no funti e Uqbata, ina fulɓe ɓen fof. Ɗum ɗon kadi ka yewtugol taariha yimɓe ɓen no jillindira ɗum ɗon. On sey, on ɗon o iwi, ko kanko sakitno da'wa on hella Maroc. Woɓɓe goo lumbi, ɓe ari hella Tombouctou, ɓe sakiti, woɓɓe wi'i wo o jombi e sarakullejo jiwo. Wonno, on ɗon o jibini ɓiɓɓe, wo ko ɓen ɗon woni, onno ɓiɓɓe fulɓe, onno ɓen ɗon yetta, ɗen ɗon yettooje nayi. Ko wi'eɗen kon, mawɗo on ka fulɓe ɓen, ko Yette Sojo on. E yette, woɓɓe ardina Yette Bajo on, e Yette Jallojo on, kono hino fellita wondema ko Yette Sojo on woni mawɗo. Yette Jallo ɓen, e Yette Ba ɓen, ko Yette Bariɓe ɓen wonno tosoyɓe. Ɗee ɗoo non inɗe kadi ko hendude firi. Yettoore hiɗen haani anndugol ko honno heɓorta. Yettoore hino waawi heɓoraade e cuucal, hara huunde wana hare waɗa, goɗɗo ara e foola. Hannde kadi nden ɗon innde on tigi nde yaltita, ɓe jonna mo nden ɗon innde nde ɗumanno. Ma o maamaajo woɗɗuɗo on tigi innitire. No wani jooni ɓeynguureeji ɗin ko ɓuri kon maamiraaɓe ɓen ko ɓe noddita kon e nder suudu. Wano suudu mon ndun, ɓiɓɓe mon, ben mon no mari ɓiɓɓe buy. Ka ɗumanto to ɓen ko ɓiɗɗo kaari on. So on ɗon no heɓoyi haa on ɗon o nodditire. Haray ko ɗum ɗon wano firugol ɗen ɗon innde hina haray huunde anndaande. Min on mi hawrondiraali yeru ko mi ɗaɓɓiti kon innugol Jallo ko ɗum ɗo firi. Ba ko ɗum ɗo firi. Kono buyi wonde lanndoto, kono no waawa hara ko inɗe ɓeeɗa ɗe nayo saakiti. Haray ko ɗum ɗo woni ko ardi e nder ton. Ɗe noon inɗe ɗe mon o yewtude ɗo kadi hiɗe mari cuuɗi. Se inni yette Jalloɓe ɓen, haray hiɓe mari cuuɗi. Hino woodi kadi e nder Fuuta, ka ɓe hoɗi ɗon hara no annda ko ɗon ɓe hoɗi lasili. Ɓawto ɗum kadi yimɓe ɓen saakiti. Ɗo kadi noon mi yewta, mi happa. Hiɗen waawi noddude ɗo goɗɗo, wi'en ko e nde ɗo saare o woni. Innen jooni wano yette Jallo ɓen, ko e nde ɗo saare ɓe woni. Kono hannde, hannde fof jillondiri, saakitori, haray ko mi yewtata ɗo kon, holla si mi noddi ɗo goɗɗo, mi inni ko ɗo, ko ɗo on tigi hoɗuno, mo hoɗidi ɗo e woɓɓe, haray ɗum ɗo wi'a wonde ma ko ɓe hoɓɓe. Haray ko yo on faamu, min ko mi woni ko mi yewtiti ɗo, ko ko winda, ko ko ɗumanna, ñaawitirtaake ñaawugol musidal ngal hoɗiduɗa. Haray ɗum ɗon ko mi yettoto on, ko mi yetto on kon ɗo hina ko wiyete kon ɓundu, référence ka yiltitete. Haray ko noon tuma yewtore. Ɗo waawi ɗo jooni, mi nodda ɗo jooni e misiide, mi ronka noddude no gasa musidal ma ɗuma wonoɗo ɗon. Hara holla wondema ɓe ala ɗon ma ɓe handa e geɓal. Mi fillito ko mi woni ko yewtude ɗo, ko tariha mi woni sarnude. Hina nokku ka yiltitete, wi'e kaari, ko kamɓe jeyi ɗe ɗo nokkure, ɓeɗa ko hoɓɓe. Haray ko hunde hanude e happugol. Ka ɓeyngureji, e inɗe ɗen kadi, on no yettoje ɗen kadi no mari jammoje. Mi artana noon hannde kadi e ɗum ɗo mi yeeto on. E piɗe misal, sa ƴetti wano diwal Timbongal, diwal Timbongal, ko hemɓe laamoto, ko yette bariɓe ɓen laamoto ɗon, ko kamɓe laamoto Fuuta. Kono noon e hoore ɗum, ko yette Jalloɓe ɓen jaali e nokkure nden, e hara e nokkure nden. Se ƴetti wano Labe, no lolliri haaldiyankeɓe ɓen. Se ƴetti wano Koyin, no lolliri uruɓe ɓen, ɗum ko yette baɓe ɓen, on no yette baldeɓe ɓen. Haray ɓen andi wano Abdourahmane Koyin ko yette baldejo. Haray en artanay, en yewtay e fii musidal ngal, fii yettore nden, yewten kadi fii musidde wonɗe ɗen e nder maggal. Wi'uɗen fulɓe ɓe ari ɓe naati, ɓe saakiti, ɓe hoɗiri. Haray, en fuɗɗorto ko hombo ɓuri fanɗude ɓeyngureji? Ko yette sowɓe ɓen. Ko kamɓe ɓuri fanɗude e cuuɗi. Ko ɗum waɗi tawi en fuɗɗorto. Yette sowɓe ɓen noon, ko honno ɓe jammira? Ko feroɓe. Feroɓe, sa inni feroɓe, ko yette sow. Hiɓe mari, wano sen ƴetti, eɗen tawa yette sowɓe ɓen, wano Dalaba, Kebali, Tuge, Kollangi. Labe, eɗen tawa ɓe Dara Labe, ko wano noon kadi Fafaya. Ɗum ɗo ko yette sowɓe ɓen. Day on no bari. Ko on no bari nodditirte ko dayeɓe. Bari dayeɓe. Yette sowɓe ɓen, feroɓe. Dayeɓe, hiɗen mari seydiyaɓe, seydiyankeɓe ɓen. Hiɗen tawa ɓe wano Mamu, wano kadi Dabula. E nder suudu yette bariɓe ɓen, hiɗen mari kadi seriyaɓe, seriyankeɓe. Ɓen ɗon kadi hiɗen tawa ɓe Dalaba, Fugumba, Pita, Bantiŋe. E nder suudu yette bari ɓen tigiri kadi hiɗen mari wuyaɓe. Wuyaɓe ɓen kadi hiɗen tawa ɓe Labe e Dara Labe. E nder suudu yette bari ɓen kadi hiɗen tawa wolarɓe. Ɓen ɗon kadi hiɗen tawa ɓe Mamu, Kolen, Labe. Wano Fula Sow Labe kadi e Kuli Dara. En wi'i wano yette soɓɓen ko suudu woturu woni toon, ɗum ko feroɓe, yette bariɓe ɓen ko fanɗi o cuuɗi nayi no toon. Mi artitinoya fof mi ñoggo. Sen ƴetti yette baɓe ɓen, ko ɓeɗo kadi hikkiti e fanɗugol ngol, mi fuɗɗoro ka ɓurɓe ɓen fanɗude, ko sabuna sen fuɗɗi yette Jallo ko ɗo walite. Mi tawi mi fuɗɗoro ɓurɓe ɓen fanɗude, si tawi waktu no yajiri en, en jokkoye. Yette baɓe ɓen, jammore maɓɓe ne koye nun, ko uruɓe, ko nun nan toon uruɓe. Ururo. E no wonno haani yen ka happeten ɗo yette ba. Yettoore nden hinaa ba, wano noddirten ɗon ni, BAN. Ɗum ɗon ko lo'ugol yimɓe ɓen. Yettoore nden tigiri ko mba, mba. MBA ko mba. Seede mum ko wiyetee ko mbalde, mbalde. Hinaa balde. Kono portooɓe ɓen ka ɓe ari, ɓe windiri BA, ɓe waɗi accent, ma BAH. Inne ba. Kono yettoore nden tigiri no wolirte e Pulaar ko mba. Mbalde, mbalde. Kono so a nani Farba ɓen ko ɓenta ko mba ma mbalde. Ko argol portooɓe ɓen. Ino wayi wano hakkunde wi'ugol Fuuta Jalon, waɗa N, e wi'ugol Fuuta Jalo. Fuuta Jalo, ko Fuuta Jalo. Hinaa Fuuta kadi Jallo. Ko Fuuta Jalo. Jalo. Portooɓe noddiri Fuuta Jalon, ko ɗum hay bu'e men si no noddudaande ko enta ko Fuuta Jalon. No wawi inde Jallo, ko Jallo, hinaa Jallo. Jallo ko français noddirɗa, ma haalaji Occident ɗi. Jallo ko Pulaar. Monsieur Jallo, hinaa Pulaar. Ko noone no français noddirta non. Moodi Jallo ko Pulaar. Jallo, Pulaar. Fuuta Jalo, hara inaali Fuuta Jalon. Ɗa yettoore nden ka yette baɓɓe wi'uɗen ko mba. Hinaa ba. Jooni non mbalde. E ka yette baaɓe ɓe wi'uɗen jammoore maɓɓe nden ko Uruɓe, gooto wi'ete Ururo. Hiɗen mari Nduyeeɓe. Nduyeeɓe, ka ɓeynguure yette baaɓe ɓen, wano Labe. Ɗen tawa ɓe ɗon, Labe, Kampaya, Sala Nduyeeɓe, Banti, Manda Fulɓe, Ɓohel, Deena, Satina. Kubiya kadi, ɗen tawa ɓe Pilimili, Pita e Sintali. Suudu maɓɓe ɗum hiɓe mari Nduyeeɓe, so a nani Nduyeejo, ko yette baajo. Hiɗen mari suudu ɗimmuru nun ka Uruɓe ɓen, maa ka yette baaɓe ɓen. Nduyeeɓe Mbalde. Nduyeeɓe Mbalde. Ɗo kadi Nduyeeɓe no woodi, Nduyeeɓe Mbalde. Hiɗen tawa ɓe Labe, wano Ñakaya, Lenkaya, ko on Gonku, wano Pita, hiɗen tawa ɓe Buru, Buru Kaaƴe. Suudu tammuru ndun ka Uruɓe ɓen, ka yette baaɓe ɓen, hiɗen tawa Laliyaaɓe. Laliyaaɓe. Ɗen tawa ɓe Labe e Pelle. Ka yette baaɓe ɓen suudu nayaɓuru ndun ko Kulunnaaɓe. Eɗen tawa ɓe Tuge, Koyin, Dalaba, Sifure, Sefure. Ɗum ɗo fow aray Kulunnaaɓe, Kulunnaaɓe ɓen balla. Eɗen anndi e ka ɓeynguure Alaji, onno, ka ɓeynguure Alfa Abdourahmane Koyin, ko ɓe Kulunnaaɓe ɓen balla ko aray e nder Koyin. Ɓeynguure jowaɓere nden, ka yette baaɓe ɓen, ko Helayaaɓe. Si goɗɗo innima ko o Helayaajo, ko ya anndu wondema haray ko yette baajo. A hatto jinaa miijitagol fii bari ma ɗuma. Helayaaɓe. Eɗen tawa ɓe e leydi Pita ndin, wano Timbi Tunni. Suudu jeegaɓuru ndun, ka yette baaɓe ɓen, ko Dombeleyaaɓe. Eɗen tawa ɓe Labe, wano Daara Labe. Suudu jeeɗiɗaɓuru ndun, ka yette baaɓe ɓen, ko Yalalɓe. Eɗen tawa ɓe Labe, e nder Daara Labe. Suudu jeetetaɓuru ndun, ka yette baaɓe ɓen, ko Buluyaaɓe. Eɗen tawa ɓe Labe, e nder wano Daara Labe. Suudu jeenayaɓuru ndun, ka yette baaɓe ɓen, ka Uruɓe ɓen, ɗum ko wano Dombuɓe. Eɗen tawa ɓe wano Dalaba, wano Booje. Suudu sappaɓuru ndun, ko kayru woni sakkitordu ndun ka Uruɓe ɓen, ka yette baaɓe ɓen. Eɗen tawa ɗon Ludaaɓe. Ɗum eɗen tawa ɓe wano Dalaba, Dalaba Tigiri, e Kaala, e Pelloy. Kubiya kadi eɗen tawa ɓe wano Basara. E nder Dalaba tigi hiɗen tawɓe kadi Coro. Ɗum ɗo haray cuuɗi yette baaɓe ɓen, uruɓe ɓen, ko ɗi 10. Sen arani noon ka yette jalloɓe ɓen, hiɗi juuti seeɗa, kono ɓa en fuɗɗike, min ko jallo no mi yettete goy, na ba, kono ɓa en fuɗɗori, hannde koko sakkitora en ɗon ko fuɗɗorɗe, ko ɗum waɗi so tawi mi attori yette baaɓe ɓen. Haray ka yette jalloɓe ɓen, wi'uɗen ko ɓuri e fanɗude ko yette soɓe ɓen ka cuuɗi. Ko hikkoto ɗon ko yette bariɓe ɓen, ko hikkoto fanɗugol ko yette baaɓe ɓen. Haray mi arta ka jalloɓe ɓen. Jallo, jammore mum ɗen ko jalloɓe. Gooto inna jallo, ma jari jallo ka waccugol ɓe. No mi tañini noon yette baaɓe ɓe weltorta ɗum ɗo. Ono cuuɗi ɗin ka yette jalloɓe ɓen hiɗi heewi. Arano on innen Haaliduyaaɓe. Haaliduyaaɓe ɓen ko kamɓe julnayno hari kamɓe laamoto Labe. Haaliduyaaɓe ɓen fof ino anndi ko ɓe yette jalloɓe. E anno Sirajo Jallo, mi ɓuri e tañinaade ko Sirajo Jallo marno ɗon parti PRP on. Miɗo ɓuri e tañinaade ko e nduɗo suudu ɓe jeya. E Alpha Yaya Koyin, Alpha Yaya Labe, ko e nduɗo suudu o jeya. E Alpha Sellu mo Labe, sincunoɓe Labe, ko e nduɗo suudu ɓe jeya. Haray sen anndi Ceerno Aliou Ɓuuɓa Ndiyan en, ɓe lontino Labe, jooni ko kamɓe woni julnude ɗon. Kono ko woni ka lasiri, hari ko e juuɗe Haalidiyanke ɓen fewjugol ngol e Labe arti, woni. Ko ga colonisation o arno, aray ɓe jonni on Alajji, on Ceerno Aliou Ɓuuɓa Ndiyan, hettiti on ɗo man, sabu kamɓe aray ko ɓe yette baaɓe. Fii kala woɓɓe faalete yewtugol e maɓɓe piiji goo, inna ko ɓe, ko lasili maɓɓe on, ko soninkeeɓe, kono ko piiji ɗi waawata en e nafude. Njanɗuɓe men ɓen fof wonde woɓɓe iway ka yaasi faale ɓe yaltinde hakkunde men. Si ɓen ɗo yaltinaama hakkunde men, miɗo ɓuri tañinaade, tawi sikku haray en foolu, haray en ɓeydu lo'ugol. Faalete ɓen tuuninde ɓeynguureeji ma tedduɗi ɗin e nder Fuuta, wonde haray na anniyeeji moƴƴi ɓe ɗumani, wonde kadi hara ko piiji iwayɗi ka yaasi. E saa'i goo mi yi'uno goɗɗo no windi deftere, o wonde ma Ceerno Mombeya wo ko kankan ɓe janngoy. Mi tawi hay o mara hay nokku ka o yiltiti. Donc enen kadi Fuuta, yimɓe men tedduɓe ɓe, saa'i wonde haray woɓɓe no jogii dagaaji e faalete wolde e maɓɓe, si tawi en finana, haray ko hoore men wonɗen e tuutinde. Haray Ceerno Aliou Ɓuuɓa Ndiyan, kamɓe e ɓeynguure maɓɓe nden ko yette baaɓe, ko uruɓe, ko yette baaɓe. Wi'uɗen e nder yette jalloɓe suudu aranuru ndun, Haaliduyaaɓe. Sa nani ɓe inni kaari ko Haaliduyaaɓe, Haalidiyankeejo, wota lanndo, ko Jallo yettete. A to jina inni ma ko Jallo. Hiɗen tawa ɓe honto e nder Labe, wano Labe, e Simbili, e Popodra, e Pellel Kahi, e Koggi, Ley Bilel, Bambaya, Hansangere, Serima, Serima. Ko ɗon e tawa ɓe. Wano e, ɗen tawa ɓe kadi e leydi Mali yembere ndin, wano Suge, Benju, Saare Kali, Salambalde, Dugun Tunni, Yembere, Yembere, yaafo ɗon, Mali Yembere, Dongol Sigo. Eɗen tawa ɓe kadi wano e nder Kubiya, wano Nannu, Leluma, wano Kansange, Gawal, wano eɗen tawa ɓe Madina, Kemembere, e Kaade, e Fulamori. Ɗum ɗo fof haray ɗen tawa Haalidiyankeeɓe. Suudu ɗimmuru ndun ka yette jalloɓe ɓen, ko Yillaaɓe. Se nani Ngillaajo, haray nayi en lanndito, on ɗo so innima min ko mi Ngillaajo, haray wota a lanndito, on ɗon ko yette jallojo. O hatto jina hannde kadi anndugol ko o yette jallojo. A hatto jina wi'ugol mo ƴettore ma nde ko inni. So goɗɗo arima to inno ma, min ko mi Ngillaajo, wi'u an ko a yette jallojo. Ngillaajo gooto, ɓe buy ko Yillaaɓe, gooto ko Ngillaajo. Hiɗen tawa ɓe wano Labe, Satina, Nadel, Kogi, Teluwel, Fadi, Sempete. Hiɗen tawa ɓe kadi e nder leydi Telimile ndin, wano Boowe, Boowe Geme. Suudu tammuru ndun ka yette jallooɓe ɓen ko Usunayaaɓe. Usunayaaɓe, si goɗɗo innima ɗum ɗo, haray kadi ko yette jalloojo. Hiɗen tawa ɓe e nder Leluma, wano Zawiya, wano Laafu, Gaawal, hiɗen tawa ɓe wano Boowe, Ley Maayo, e Buruuji. Labe, hiɗen tawa ɓe wano Sannu, Tarambali, Buuba, Ɓuuɓa Ndiyan, yaafo ɗon, Ɓuuɓa Ndiyan, e Beeli. Ɗum ɗo haray ko suudu tammuru ndun o yewɗen. Suudu nayaɓuru ndun ka yette jallooɓe ɓen ko Ngeriyaaɓe. Sa nani ɓe innima Ngeriyaaɓe, anndu ko yette jalloojo. Hiɗen tawa ɓe wano Labe, Heeriko, Jaari, Kuramangi, Labe, e Labe. E nder leydi Maali yemmere ndin, hiɗen tawa ɓe wano Tule, Mamun, ɗen tawa ɓe wano Jolaake, ko wano non kadi Timbo, Ngeriyaaɓe. Suudu hay hella ka men no woodi ka wiyetee Ngeriyaaɓe. Ko yette jallooɓe haray woni ɗo. Suudu jowaɓuru ndun ka yette jallooɓe ɓen ko Paateyaaɓe. Paateyaaɓe, hiɗen mari wano Labe, Juntu, hiɗen tawa ɗon Paateyaaɓe ɓen, Telimile, Boowe Geme, hiɗen tawa ɗon kadi haray Paateyaaɓe ɓen. Suudu jeegaɓuru ndun ka yette jallooɓe ɓen ko Njobboyaaɓe, Njobbo. Hiɗen tawa ɓe wano Labe, Labe Ɗeppere, Piilimini, Faafaya, Pitaaji. Suudu jeeɗiɗaɓuru ndun ka yette jallooɓe ɓen ko Hoyaaɓe. Hoyaaɓe, si en hiɗen tawa ɓe wano Labe on e Tule, Kaalan, Garamɓe, hono Garambe, Garambe. Kala mo wowlaali innde mum nde moƴƴa, no woodi e koɗooli ɗin ɗo tawata min on haray ka defte mi yi'i ɗi, ka livre ji, haray mi ɓeeɗaali yahude, wonde miɗo waawi noddude ɗo innde nden, haray na non noddirton, haray miɗo tori jamaa on yaafagol. Haray na tewunde, sago an ɗiɗo nokkuuli fof mi juuroto ɗi, mi yaha mi anndindira e yimɓe majji on. Wano winndooɓe aranɓe ɓen warraynoo non. Telimile, hiɗen tawa Hoyaaɓe ɓen e nder Telimile kadi, wano onno leydi Keebu ndin fof, leydi Keebu ndin fof hiɗen tawa ɓe ton. Suudu jeetataɓuru ndun ka yette jallooɓe ɓen ko Fereyaaɓe. Hiɗen tawa ɓe e nder leydi Labe ni nokkuure wiyeteende nden Fereyaaɓe. Suudu jeenaɓuru ndun ka yette jallooɓe ɓen ko Dikkoyaaɓe. Ɗum ɗon ko e nder Labe. Hiɗen tawa ɓe e nder Labe wano Korenaani, Burwel e Kasa. Suudu 10ɓuru ndun ka yette jallooɓe ɓen ko Kiliyaaɓe. Ɗen tawa ɓe e nder Mamun on Timbo, ko wannon kadi e nder Labe, e nder Labe on Garamɓe, Garambe. Suudu 16ɓuru ndun ka yette jallooɓe ɓen ko Seleyaaɓe. Ɗen tawa ɓe e nder Labe, Dalen, ɗen tawa ɓe Karantaji, hiɗen tawa ɓe kadi Toolu, hiɗen tawa ɓe kadi wano Muniya. E nder Leeluma on kadi en tawa ɓe Leeluma, e nder Dalaba kadi hiɗen tawa ɓe wano Mombeya, hiɗen tawa ɓe kadi wano Jaawoya. Haray mi anndintina en yewti ɗo fii Seleyaaɓe. Seleyaaɓe ɓen, wano jooni mi yimana on ɗo gimol, nanon, anndon, e hino hitti. Yaa jom nanugol heɗo haala gorel jayngel lo'ungel si a faala malal. Iwngel e Sa'iidu Muhammadu'el, Seelenke leñol, Fuutanke laral. Gimol ngol ko Ceerno Mombeya jeyngol. Ceerno Samba Mombeya. Nane ko ɓe wi, iwngel e Sa'iidu Muhammadu'el. Ben maɓɓe ko Sa'iidu, ko kamɓe ko ɓe Muhammadu, ben maɓɓe ko Sa'iidu. Seelenke leñol, Mi wolani on ɗo jooni fii seeleyaaɓe. Seelenke leñol. Ko e suudu seeleyankeeɓe ɓen. Fuutanke laral. Nationalité maɓɓe ko Fuuta. Seelenke leñol. Ko ɓe seeleyaaɓe. Seeleyaaɓe mi yeetike on ɗo ko Yette Jallo. Hannde kadi min on mi annda e Ceerno Mombeya ko Yette Jallooɓe. Wi'uɗen e Mombeya Yette Jallooɓe men no ɗon, seeleyaaɓe ɓen. En hawrondiri ɗo kadi Ceerno Samba Mombeya ko ɓe Mombeya. Nani kadi e wowli fii Dalen, no gasara on faami ko heni mo no wowlde. Sellu Dalen ko seeleyankeejo. Ko seeleyankeejo, Sellu Dalen ko Jalloojo, kono ko seeleyankeejo. Hino annda Ceerno Mombeya e Ceerno onno Saadu mo Dalen, ɗum ko Mama Soro ma Manta Soro, onno ko Manta Soro, Sellu Dalen, e lasili makko on, lasili maɓɓe on ko iwi ɗon, Alhaji Sellu Dalen, kono ene anndi aray ko lamɓe men wonde e innay tun o yaafo ɗon, e si goɗɗo wonde ɓe, ɗum si wonde nanti innde e nokku goo, ara en fof e innay o, kono ko aade, honno ko yimɓe men tedduɓe, ɓe haanuɗen fof teddugol, kono wonde haray en sappoto. Sellu Dalen ko seeleyankeejo, haray e ɓeynguure nden Mombeya, Ceerno Samba Mombeya e Ceerno Saadu mo Dalen, haray hino siɗɗirno. Ɓe fof haray kadi ko jannguɓe, kummalooɓe, tawanooɓe e Fuuta Jaloo. Haray en anndi Sellu Dalen ko honnujo? Sellu Dalen ko seeleyankeejo. Hannde kadi so yehi on yii, on yiidi e Alhaji Sellu, inne ene, ko honto e cuuɗi Yette Jallo ɓe njeya ɗon? Si tawi ɓe jaabike seeleyankeeɓe, haray joniteeɓe goonga. E 12, 12 on ko onno ko Yimbalaaɓe. Hiɗen tawa ɓe Labe wano Maleya. Hiɗen tawa ɓe wano Kansangel. Ɗum ko suudu 12ɓuru ndun. 11ɓuru ndun ka Yette Jallo ɓen ko seeleyaaɓe. 12ɓe on wi'uɗen Yimbalaaɓe. Wano e nder Labe on hiɗen tawa ɓe wano Maleya, Kansangel, Hoore Fello, Kula Togosere, e Kula Togosere. 13 on, hiɗen tawa ɓe wano e nder Yette Jallo ɓen, hiɗen tawa wano Ñogeyaaɓe. E nder Ñogeyaaɓe, hiɗen tawa ɗon Labe. E nder Labe on, Ñogeyaaɓe ɓen, ɗum ko suudu 13ɓuru ndun ka Yette Jallo ɓen, wano Kula Mawnde, wano Duka, wano Ñogoyaaɓe, ko wano non kadi Sagale. Hiɗen tawa ɓe wano Maali kadi, Maali Yemberen to, ko wiyetee ɗon kon Wansa. Suudu 14ɓuru ndun ka Yette Jallooɓe ɓen. Ɗum ɗo ko Timbooɓe. Timbooɓe. Si a ini ɗo Timbooɓe, haray ko diiwal ngal fof hella to noddira, hinaa Timbo ka diiwal ɗa, ka Yette Bari ɓe laamoto ɗon. Si a ini Timbooɓe, ɗum ɗo kadi ko suudu e cuuɗi Yette Jallooɓe ɓen. Hiɗen tawa ɓe wano Labe, wano Puncun, Bombi, Buru, ko wano non kadi e nder Basara. Pita hiɗen tawa ɓe Timbi Madina. Wano Mamu hiɗen tawa ɓe wano Gongore, Gongore Mamu, haray na Gongore Masi ma Gongore Pita. Hiɗen tawa ɓe Ñagara, hiɗen tawa ɓe Ɓuriya, hiɗen tawa ɓe e Pore Daka, e Sankarla, e Bulliwe. No gasa on nani ɗo Ɓuriya, min ko mi Yette Jalloojo, hara jooni mi landike on ko e cuuɗi heɗiɗi min o mi jeya. Hara ko e ndu ɗo suudu min o mi jeya, ko mi Yette Jalloojo, kono ko mi Timbonkeejo. Ɗo kadi en waaway faamude ɗo Jallo Teli, ko Yette Jalloojo, kono ko haray suudu makko ndun ko Timbonkeejo. E nder, mi sankitotoɗaa on ɗum ɗon, 15 on ko Jalloyaaɓe. Jalloyaaɓe, hiɗen tawa ɓe e nder Telimile, wano Keebu, Dalaba, wano Kollaaɗe. Ko ɗum inni on, haray Yette Jallo ɓen hino juuti moƴƴa. E ɗe balɗe ɗo, janngande waɗi hella Bruxelles ga étude, wondema e nder saare Bruxelles nde, innde ɓurde nden ɗuuɗude ko Jallo, hikki kadi Ba, hikki kadi Bari. Fii kala eɗen anndi ɗo enen on ko ɓuri kon famiiji men ɗin fow, haray no yowi yettoore wootere, wano Porto ɓen ɗo holla wondema haray Fulɓe no ɗuuɗi ɓuri Porto ɓen Bruxelles. Kono ka liste ko ɓe jogi kon ɗo fii recensugol démographie yimɓe ɓen e saare Bruxelles nden nini ko yette Jallooɓe ɓen ɓuri ɗuuɗude. Sabu no anndi kamɓe haray famiiji ɗin ko mojoboy, enen non ittande ma maama ma manta soro fow haray ko Jallo woni rondaade. Nini kadi Fulɓe no Bruxelles moƴƴa. Haray ko ɗiɗo cuuɗi woni ka Fulɓe ɓe. Mi annda si tawi hara mi janngitano en ko yaawi, buy hara yejjiti. Ɗo jooni hara mi kontina e gooto gooto, mi woola e tun mi alaa sifaade. Kay. Ka yette Sooɓe ɓen, wi'uɗen ko suudu wooturu ko Ferooɓe. Yette Bariiɓe ɓen, Dayeeɓe, hiɗen mari Seeleyaaɓe, Seeriyaaɓe, Wuyaaɓe, Wolarɓe. Ka yette Baaɓe ɓen, Uruɓe ɓen, hiɗen mari. Ka yette Bariiɓe ɓen, hiɗen mari. Ka yette Sooɓe ɓen, hiɗen mari suudu wooturu. Ka yette Bariiɓe ɓen, hiɗen mari cuuɗi nayi. Ka yette Baaɓe ɓen, hiɗen mari cuuɗi, hiɗen mari cuuɗi 10. Ka yette Jallooɓe ɓen, hiɗen mari cuuɗi 15. Yette Baaɓe ɓen, hiɗen mari Nduyeeɓe, Nduyeeɓe Mbalde, Laliyaaɓe, Kulunaaɓe, Helayaaɓe, Dombeleyaaɓe, Yalalɓe, Buluyaaɓe, Dombuɓe, Ludaaɓe. Ka yette Jallooɓe ɓe, no. Ludaaɓe. On no, ko non woniri, ɗen mari ɗon 10. Ka yette Jallooɓe ɓen, hiɗen mari ka Jalluɓe, ɗen mari Haaliduyaaɓe, Yillaaɓe, Usunayaaɓe, Ngeriyaaɓe, Paateyaaɓe, Njobboyaaɓe, Hoyaaɓe, Fereyaaɓe, Dikkoyaaɓe, Kaliyaaɓe, Seeleyaaɓe, Yimbalaaɓe, Ñogeyaaɓe, Timbooɓe, Jalloyaaɓe. Haray ko ɗum ɗo woni yettooje Fulɓe ɓen e nder Fuuta Jaloo. Hiɗen mari kadi yettooje ko wi'uɗen kon wano Fulɓe iwɓe ɓen hella Senegal. Ko wiyetee kon Fulɓe Fuuta Tooro. Hiɗen mari wano Faal, Saal, Taal, Ñaŋ, Sii, Lii, Jaa, Deem, Bookum. Hiɗen mari ka Fulɓe Waasolon ɓen kadi yettooje ɗee ɗoo: Jallo, Sangare, Sidibe, Jakite. Hiɗen mari kadi hono yettooje hari aranun ka lasili, hinaa e Fulɓe ɓen ɗe jeyaa, hannde kadi ɗe wonti e nder Fulɓe ɓen. Hannde kadi ɗen ɗon ko nder gaa ɗe jeyira. Ɗen mari wano Suware, lasili on ko Sarakulle, kono hannde kadi Suware tawaama e nder enen dental Fulɓe ɓen. Suware wano Njaay, Jeng, sifa ɗee ɗoo inɗe. E nder Fuuta Jaloo on kadi, hiɗen mari wano ko haanuɗen e anndintingol. Naane mi yewtuno on seeɗa. E yimɓe le dan wano Sarakulleeɓe ɓen. Sarakulleeɓe ɓen ko fewndo on no, Sarakulleeɓe ɓen ko fewndo. Sarakulleeɓe ɓen ko fewndo on no, ko fewndo on no Muhammad Sellu Labe. Lontinooɓe ɓen Labe, ko fewndo on sey ɓe aruno ton, hari hiɓe marno hooreejo wi'eteeɗo Silla Makan Sire. Silla Makan Sire, oɗo o ari o naati e ndi Labe ndin, haray Alfa Sellu mo Labe werni mo, danki mo, on sey o woni ɗon seeɗa haa o yaari hella e ndi Labe ndin ka woɗɗiti on to. E hoore ɗum kadi, ɓe faalaamo okkude sonnaajo pullo, kono o jaɓaali. O yehoyi ton, o jomboyi sonnaajo maninkaajo. O hoɗi e nder Fuutaari ndin ɗon. On sey ɓe okki mo nokkuure, o hoɗi ɗon, o jiidi, o O hoɗi e nokkuure wi'eteende ko lolli kon e nder ka wi'etee ɗon ngon Timbo Dalaba e saare Boowal e ɗo nokkuure. O yiltoyi kadi, o artitoyi on, o yowno Timbo kan, mi faandi. O artitoyi kadi Labe, o wonti ɗon kanko e ɓeynguure makko nden, o jiidi ɓe hoɗi e sara, on Sarankulleeɓe ɓen wonti e nder Labe ɗon. Haa hannde hiɓe heewi ka wi'etee ɗon kon, e ka wi'etee ɗon Linsan, ɗum ɗon ko e nder Labe on, hina e nder ano binde Kindiya ɗa. E ka wi'etee ɗon Badugula, binde Bantala on, binde caangol wi'eteengol ngol Bantala, hella ka nano ka wi'etee ɗon Manda. Ko holli wondema Sarakulle ɓen on sey ɓe aru ɓe naati ko wi'etee kon Soninke. Jaakankeeɓe ɓen ko hooreejo maɓɓe arnoo ɗon ko Gasama. Gasama, oɗo ko mawɗo teddunooɗo, ɓe ari, ɓe hoɗi ɗon fewndo Almaami Umaru e Timbo. Ɓe ari, ɓe iwri hella Senegal on to, eɗen anndi ka wiyete hella ka wi'etee ton Ɓunndu. Ko hella ton histoire maɓɓe on fuɗɗi, taariha maɓɓe on. Ɓe aroyi ɓe hoɗi e nder Labe, e nder koɗooli Labe ɗin, wano ko wiyetee ɗon Tuuba, e Baakoni, e Tuuba Mawnde, e Suma, e Feto Yambi. Ɗiɗo fof aray Sarakulle ɓen, ɓe wondi e Fulɓe ɓen, kono Sarakulle ɓen uccitotonoo ko e fii laamu. Ko wano noon kadi Jaakankeeɓe ɓen, ɓe lutti ɗon, ɓe yimɓe ɓen arayno jannga ka maɓɓe, hari kamɓe ko ɓe Qaadiriyankeeɓe, kono ko jaalinoo kon Fuuta, hari on sey ko Tijjaaniyanke ka sakkitoo. Hiɗen mari kadi e nder Fuuta Jaloo wano Maninkaaɓe ɓen. Maninkaaɓe ɓen, ɓe ari ɓe hoɗi binde Timbo on, ko arno hoɗiri ɓe ɗon, tawi ko ɗon laamu ngun wonirno tigiri, laamoto ɗon fof Fuuta. Hari on sey ko aruɓe fattini, ko asile addunooɓe, tawi hella ka maɓɓe to Kankan on fof hari no wuli, no piiri deede, laamuuji tooña e no woodi ton. Ɓe ari ɓe hoɗi ɗon. Ɓaa non ɓuttoyi, woɓɓe maɓɓe hooti, woɓɓe maɓɓe luttiti ɗon. Hiɗen anndi ko wiyetee ɗon wano Kuuru Maninka, ka woɗɗitaaki e nder Fodi Hajji on, ko woɗɗitaaki kadi e nder Timbo. Tawi hino e hakkunde maɓɓe ko wiyetee kon on Farbaaɓe, e Ngawlooɓe, e Awluɓe, maruɓe mecce. Ko ɗum ɗon e ko wiyetee kon on Njulaaɓe, Njula hari ɓe njuloto. E ko ɗum ɗon konngol ngol iwti ɗon inne Njulaajo aade yeeyoowo. Hara on sey Fulɓe ɓen ko hollitirta ko janngugol e remugol e aynugol. Ɓee ɗoo fof ɓe ari, ɓe ñiiɓi Fuuta ton, haa on sey ɓe wontiti ton, ɓe wonti kadi e yimɓe ɓe. Eɗen mari kadi ko wiyetee kon Tukulor. Woɓɓe inna Toucouleur, ɓe miijo ko mot français wondema ɓeya haray ɓe marno couleurji buy. Non. Lasili konngol ngol hinaa fii couleurji en français. Toucouleur, wano yimɓe ɓe wowlirta non, hinaa no woniri. Konngol ngol ko Takrour, Arabu ɓen ko ɓe innayno kala wonɗo hella ka ñaamo. Ñaamo Afrique on, ñaamo Sahara on, subsaharien on, ko ɓe inniraynoo mo kamɓe ko Tekrour. Hara ɓe inna Dawlatu Takarina. Konngol ngol ko ɗo yalti, on porto ɓe inni Toucouleur, hinaa fii wondema haray ko couleurji buy, maa ko fii couleur, mot français on. Ɓee ɗoo kadi ɓe ari, wano hella 1847, e Cheikh Oumar Tall o ari Timbo, ɓe ari ɗon, on sey kamɓe almaami on, hari kankadi mo marno faaleeji ɗumannagol, ɓe waawaali heɓude Tekrour. Woy ko no woniri, on no Toucouleur vient de Tekrour, no selli, on no Infaqul Maysour an Biladi Tekrour. On no Mamad Bello, taaniraawo Ousmane Danfodio no mari deftere, haray ko non o noddiri nde. On jarama Abdoul Fulani Diallo, e ko ino selli, ko non woniri. On sey Cheikh Oumar ɓaawo ari ɗon, ɓe wernoyi ɓe e Dingirawi. Dingirawi, Fulɓe Torodo ɓen ɓe woni ɗon. Ɓe janna kadi duɗe, yimɓe ngari arayno janngugo e maɓɓe. Ko kamɓe yeeyayno Fuuta ko ɓuri kon pucci, fii ko yimɓe ɓen doginira. E haray ko ɗum ɗo woni e windande men nde ɗo hannde. Haray mi junni e hoore mo moƴƴa non, kono wonde ko be men minen e tariha men on. En a janngi ɗo hannde, mo kala e men mandito ɗiɗo. Si tawi hara hannde an a nanayno wonde mo ko a yillaaɓe, hannde kadi ko a ngillaajo, iɗa haani nodditugol. Min ɗo e piide misal, mi yeeto on. Ko honno on tigi anndante ɗiɗo piiji? Allo, salamu aleykum. On jarama. Naam. Jooni noon mi udditaali fayda lanndagol, mi anndaa si on saboto lanndagol, mi timmina, si mi ɗumani, mi ƴetta yeru seeɗaaɓe, si tawi hara no hawri. Ok, on jarama. Haray ko honɗum on tigi anndante ɗiɗo piiji? Hinaa ko ya anndir ɗiɗo piiji ko ɓeydira ngayngu, annda an e kaari on siɗɗira. Kono a ɓeyday anndude an yimɓe ɓen no jeydirɗon. Hino ɓeyda addude anndindiral. Min ɗo e piide misal ɗo jooni, miɗo waawi wonde ɗo hara min mi inni on ko mi timbonkeejo. Goɗɗo goo hara no iwi Labe, o inna ko Yette Jallo. So inni ko timbonkeejo, mi ɓeyday anndude no men ɗumanori. A ɓeyday kadi anndude yimɓe ɓen no ɓe woniri. Hino ɓeyda kadi anndindiral hakkunde men ɓen, no ɓeyda kadi humondirgol, annda ɗo fof ko en taariha gooto. Haray anndugol ɗiɗo piiji. Ka misiide mon kadi, a ɓeyday anndude an e yimɓe ɓen no jeydirɗon ton, no huwondirton, hino ɓeyda kadi kono buy e me'en, si anndi ɗiɗo piiji wonde huutoray ɗi ka moƴƴa, kono ɗum ɗon haɗata anndugol ngol. No woodi janngoowo ɗo, o huutora ka boni. Ko wi'eten ganndal hino wondi e nafa. Ko wi'eten ɗo kadi anndugol ɗiɗo piiji, sa yehi wano ka misiide, ɓe yetto ma, on no. Allo, salamu aleykum. Naam. Ko jam tun? Yaafe, miɗo e windande ɗo nini, mi nodditay o. So tawi ara ɓittinta o. Ok. Haray ko on tigi anndante ɗiɗo piiji wi'eɗen no ɓeyda humindiral faamu hakkunde yimɓe ɓen, ɓeyda jokkindirgol hakkunde men. On tigi no haani anndugol ɗum ɗo, ko ɗum ɗo wiyetee e pinal. Sa yehi ka fulawa, si ɓe inni oɗo ko yaaye ma, oɗo ko esiraaɓe ma, ɓeeɗa ko e ndu ɗo suudu jeya, hara an kadi hiɗa udditi, a luttaali tun anndugol. Porto ɓe no mari sifa ɗiɗo piiji, hara ko livre ji. Hara ko livre ji. Mo kala haray no anndi ko honto iwri e histoire ma. Wano naane ko wonɗen ko wi'ude, si en inni Fulɓen ko aruɓe Lagine. Sifa ɗin ɗon piiji fof, si tawi ko mo annda, o waawata faddaade, o waawata defandude. Si tawi noon ko annduɗo, hiɗa waawi on ɗo yewtaade ma, yeeto ma, ko hende tuma mawɓe makko ɓen ari Lagine. Ko henɗum waɗi débat on Lagine ko fii ko hende tuma tun Pullo ari yewtete. Goɗɗo wowlata ko hende tuma Maninka ari. Goɗɗo yewtata ko hende tuma Soso ari. Ɓen ɓe jippaaki ka kammu, ɓe jippori, ɓe ari e ndin ɗon leydi. Ɗum ɗon fof ko holli wondema haajuuji men ɗin ko marɓe, ko jannguɓe marɗi. En mara miijitotooɓe. Leñol ma leydi no haani heɓugol yimɓe miijitotooɓe, des penseurs, miijitotooɓe. Heɓa kadi jannguɓe, heɓa kadi winndooɓe, ko wiyetee kon écrivain. Être écrivain, ça ne veut pas dire quelqu'un d'idéologie. Marɗo miijo. Goɗɗo no waawi wonde écrivain jo, kono haray na soobo, o mara système, philosophie fii soobugol nation. Kono noon mo waawi winndude ko suuti kon. Goɗɗo kadi no waawi wonde haray mo janngi, kono holla himo yi'a ka woɗɗi. Haray ko sifa ɗiɗo piiji anndite. Min mi waɗa on tun misal wano an min. Min innde an, mi waɗa tun misal mo kala mo no waawi yewde waɗa ka ɓeynguure mum, no moƴƴi anndugol lasili mum, hinaa fus. Ko ganndal wano gannde luttuɗe ɗen. Min mi waɗa on tun misal e hoore an fii onon kadi on ekkitoyo ka mon. Min innde an ko Alpha Amadou Ɓuriya. Ben an ko Alpha Umaru Jallo. Mama Soro an ko Muhammadu Tubbu, ma Mamadu Gando Jallo. Mante Soro an ko Ibrahima Jallo. Baaba ɓen ɗon ko wiyetee ko Ceerno Gando. E nder Ɓuriya, si a ari a inni Ceerno Gando, hara jama on hino anndi ko honto nden ɗon ɓeynguure nde jeyaa. Ceerno Gando kadi ko honto jeyaa? Ko e musidal wiyeteengal ngal Badembaya. Badembaya ko e musidal e nder, onno e nder Ɓuriya on. Si a iwi ɗon, ara ko wiyetee kon Mamaja. Ɗum ɗon kadi no hawtidi e nokku goo. Aroya non haa hannde kadi wi'a ko seeleyankeejo. On sey ara inna non hannde kadi. Non, na seeleyankeejo, yaafo ɗon de, ko timbonkeejo. Yiltuɗa non ara hannde kadi inna Jallo. Ɗo min o mi yewti on ko honno min o mi andiri. Hande kadi, et puis de misal, mi on, honde sa inni Mama Soro an ka baba, mi yewtike ma komo Baden Baya. Mama Soro an ka nene, komo Karamo Koya. Kamɓe ɗiɗo hiɓe fottoyi ka wiyete ɗon kon Hella Mama Dia. Pati an ka baba, ko soyde ɓe wi. Honno ko henno e musidal ɓe jeeya, ko ɓe Mama Sule. Pati an ka nene, ko menen kafidi. Ko ɓe Baden Baya. Ben maɓɓe ko Alpha Ismaila julnowo. Ko kamɓe julni acciti si Alaji Mamudu en hendi. Alaji Mamudu en iwi, hande ko ɓiɗɗo maɓɓe on woni ɗo. On no, haray ko sifa wano non, haray, e nder ɓuriya on, mi wawan yewtade, no wodi musidal, ko wiyete kon Baden Baya, no wodi ko wiyete kon Alpha Samba, no wodi ko wiyete Yillaɓe, no wodi ko wiyete Mama Sule, no wodi ko wiyete Karamo Koya, no wodi ko wiyete Mama Amoro. Hande kadi ɗo, wonde ma mi on si mi yehi ɓuriya, sa inni lan ko mo a Mama Amoro, miɗo andi ko honto jeyraɗa. Sa inni lan ko mo a Baden Baya, miɗo andi ko honto jeyraɗa. Dambuɗe ɗen ki sika ari ka juulirde, ko non kadi ɗe sendira. Sa yehi kadi Labe, ko non kadi hara dambuɗe juulirde ɗen sendira. Hino moƴƴi andugol, no moƴƴi e faamugol sifa ɗiɗo piiji. E piide misal, si mi yiidimo e mo Sankarla, e nder ɓuriya, ndi ɓuriya ndi fop, ko Timbonkeɓe. Si tawi goɗɗo go ari ton ko ɓuri kon, ɓe noddira on tigi e fayda leñol makko ngol, onno yettore makko nden. Wano sa yehi hella Dar Salam, woɓɓe gon ɗon ko ɓe innata ɓe ko dayeɓe, ko yette bariɓe. E nder diwal ɓuriya ngal wodi ko wiyete ngeriyaɓe. Ko yettore maɓɓe nden ɓe noddira. E nder ɓuriya, hono woɗɗitaki ɓuriya, wano hella kilo 3 ha 4, no wodi ɗo wiyete seleyaɓe. Mono yaade Poore Daka, sa yi ɓuriya ɗa yaade Poore Daka. Wano adi ka Almami Boubacar Biro e Alpha Ibrahima Fugumba fottuno ɗon, fewndo faala e lontinde mo laamu ngun, tawi ɓe faala kamɓe ɓe arde ɓuriya kanko e mo yohude Fugumba. Ka ɓe fottuno ɗon, yeeso ɗon seeɗa, si a jippoyke ɗon, ko ɓen tan ko seleyaɓe. Ɗo wodi ka wiyete kadi ngeriyaɓe. Sifa ɗin ɗo piiji fof, e nder Fuutaari ndin, wonde ko holli e nder Fuuta, e nder diwal ɓuriya ngal fof, onno lasili on tigiri, ko diwal Timbonkeɓe, yette jalleɓe. Ko yimɓe tato wonno ton, e mawɗo on woni ɓuriya, hikkiɗon ɗon o woni Sankarla, toso ko woni Poore Daka. Hande mi yewti on ka amen seeɗa, minen an tañini onon kadi ɗon haala yetude e fii ka mo on seeɗa. Haray, mi hatta wano ɗo, onon kadi, mo kala e mo yo yohu, kañum kadi hande wiɗo ka mum, lando ko honno e musidal hengal jeeya, ɗum ɗon fof koko tummindirte. Kono noon, ɗe musidde ɗo fof siɗa andi kadi, nafa on ko ya wawu tummindirgol yimɓe maɓɓe. Na ya hutor ɗum ɗo fii añugol ɓe ama inna menen ɗo. Ko gaynoɓe ɓen haray hani jonnede, na innugol ko menen, ko menen, ɓeɗa handa la. So on tummodiri e misiide, ko ɗiɗo, ɗe musidde ɗo fop ko yo jogodir. Darno lekkol, darno duɗal, labtani, juulirde, almamaku, e hoore ɗon nani ɗon famodir. Haray na innugol ko menen woni lasiliɓe ɓe, ko ɓeyɗa no jippiti, ko sonji en Fuuta mo kala men no moƴƴinani hoore mum tariha, no inni oɗa hina goɗɗo. Mawɓe ɓen non ara nun ko ɓe 10 fottuno, ɓe suɓi aaden gooto. Ɓe wawi mo kala muññade hella mum tummodire. Ko ɗum non hanɗen ekkitade. Haray, mi hatta wano ɗo yimɓe mo mbuy, windi, min tigi ɗo o yi gite annen kadi fewndi. Joni mi ƴetta noddoɓe seeɗa, ara min kadi mi homba deftere ande hande. Yo Allahu ɓeydu wallugol leñol men ngol. Goɗɗo landike lan ɗo wo Njaare. Njaare ko en, ko Timbon, ano, Njaare ko Timbonkeɓe. Ko ɓuri a wonno e ɗinde ngal ɗon diwal fop. E nder, ano Njaare, no wodi ton Mama Sule, no wodi ton e Mama Amoro, no woodi e Pateyaɓe, ɓe ɓuri tañiraade so landike ɓe Njaare ɓen, hiɓe anndi. Njaare kadi ko nokkuure taarihayankeere. Piiji ɗiɗi no e Njaare ko yimɓe ɓen buy majja, ma no woodi majjaaɓe hara woɓɓe goo no anndi. Ka wi'etee ɗon biro almaami arano on Fuuta ko Njaare ɗon o iwi. Ko wano non kadi biro Jallo Teli ko Njaare ɗon kadi woni ko ɓe iwi. Haray Njaare kadi ko nokkuure kelɗunde. Hannde hannde kadi ɗen mari ɗon ceernoojo lolluɗo, Alaji Bubakar Njaare. Biro almaami Bubakar Biro, na, almaami Bubakar Biro, Karamoko Alfa mo Labe. Ko Njaare ɓe iwi. E nokkuure ka biro kadi, oya, ono ka biro kadi Jallo Teli iwi ɗon. E woɓɓe no lanndira ngal o mi firanɓe hakkunde Jamburiya e Ɓuriya. On no Mama Jang. Nani no, o nani miɗo inna ɗa wano Mama Jang. No woodi musidal wi'eteengal Mama Jang e nder Ɓuriya. Min tigi ko e maggal mi jeya Mama Jang. E Jamburiya no jeya e ko filla kon. Jamburiya kadi ko Jallo ɓe yettete. Ko Jallo ɓe ɓe Ɓuriya yettete. Ɓe ɓe Jamburiya kadi ko Jallo. Mama Jang ino e nder Ɓuriya. Buy on woɓɓe goo filliti annduɓe taariha, wo Jamburiya ɓa ɓe ari ɗon, ko Jang aruno ɗon wi'eteeɓe Jang. Yimɓe ɓen inna yohu ka Jang mo Ɓuriya on. Woɓɓe inni innde nden ko non woniri, on sey noddira Jamburiya. Kono woɓɓe goo ko inni ko Jang mo Ɓuriya on ɓe nodditirnoɓe, haa hannde kadi wona Jamburiya. Kono ko huunde haanunde e tefeede. Kono Ɓuriya haray ko nokkuure neeɓunde. Hina fii ko mo mi Ɓuriya, ko huunde haande yewtugol. No woodi ca'e, Ɓuriya ko diiwal e nder diiwe ɗen jeenayi, e nder diiwe ɗen jeenayi. Hari ko Ɓuriya laamino Poore Daka ɗin ɗon nokkueli ɗon fop. E nder Timbo diiwal ngal njanɗa, ko Ɓuriya ɓurno njanɗude. E ko Ɓuriya hari ko nokkuure ka almaami on tarante ɗon metelol Alqur'aana janngete. Cour suprême on kadi ko ɗon o wonno, ko ɗon almaami on rewtayno, ɓe confirma wonde o laamike, ko ɗon kadi o déposayno kayitiji ɗin, ɓe valida. Ko nokkuure ko centre kadi culturel Fuuta on non, fii ko wiyetee kon éducation. Almaami on ko ɗon o arete, o janni Alqur'aana, ɓe jaɓa himo faami diina. O yaha non Fugumba, ɓe waɗana mo metelol laamu. O arta Ɓuriya, ɓen ɗon ɓe jaɓa laamu ngun, o wona ɗon balɗe jeenayi, ñande o ñande ɓe itta metelol, ɓe yaltina ɗon kadi ñaameteeji ko remetee kon fop e nder diiwal ngal, foññe, kaaba, on sey non ɓe feƴƴintina almaami, almaami o rewta yaha e Timbo. Ɓe naatoya, almaami o naatitoya Timbo, hara ko lanɗo. E on no wo hakkunde différence hakkunde ba e mbalde. Ko huunde wootere, kono e nder ɓeynguureeji ɗin, wano hino woodi ko wiyetee kon, on no innete ɓen mbalde e ba e mbalde. Mbalde ko raɓɓinɗingol, on no ba e nder ɓeynguureeji ɗin non ka maɓɓe ton, wano sen ƴetti Kuluna ɓen, on no balla, ko balde ɓe huutorta, woɓɓe huutora ba. Onon kadi fop yo Allahu waɗu barke e mon e ko wonɗon kon e landaade. Yimɓe buy windi ɓaawo. No hara en kadi non ko en faamu, e woɓɓe landike lan nusiiɓe ɓen e maalkiyanɓe. Ko cuuɗi njani ɗin, si feƴƴi Jallo ko ɗi cuuɗi hikkotooɗi ɗo mi wi'ata. Hino woodi piiji goo to hara ko noddoton, ɗum no hara ko e nder musidde ɗe. Min mi yeetike en e piide misal, min ko mi Ba Dembayaajo. Kono ɗum ɗon ko ka musidal e nder Ɓuriya. Hina ko maamaajo an ɓattiiɗo. Hina wondema ko maamaajo woɗɗuɗo. Haray ɗum non ko e jamaa on, hiɗa mari yettoore nden, ɗum wano Jallo. Hiɗa mari suudu ɓeynguure njande nden e nder Jallo. Wani jooni Ngillaajo. Ngillaajo, yettoore makko nden ko Jallo. Kono hannde kadi hara on tigi no mari maamaaɓe buy. Wano menen ɗo hannde si Ba Demba ya on fotti, ɓeyna ɓeynguure nden ka Ceerno Gando, menen men aray. Min miɗo waawi arde kadi ka Ceerno Gando, ɓe inna ɓeynguure nden hannde kadi ka Mamadou Tubbo. Ko ɗo mi noototo. Ɓen no kadi waawi tummbondirde, ɓe inna ɓeynguure nden ka, honno ka Alpha Umaru, ɗum ko ka ben am mi arata. Haray Fuuta ko non warete. Ko yo mooɓondir onon baaba gootooɓe ɓen, ɓe kafidu ɗon ɓen baaba. Haray ɗon nodditire ben mo. Si on tummbondiri on fow kadi, baaba gootooɓe ɓe nodditira on kadi maama mo. Si ɗum ɗon kadi non feƴƴi, ɓe nodditira on kadi maamaajo dow ɗo on ɗon. Haray wonde na en jillindir, wonɗo Labe. Suudu maɓɓe maamaaru ɗum, min mi waawata anndude ɗum. Ko mi waawata anndude ko ɗuma dow on. Kono min o yiɗo mi noddani on ɗo maama sorooɓe am ɓen, o fanɗi o wano ɓe nayo. Onon kadi ko yo landu ɗum ɗon, on tigi winda, on tigi mandina. Bindol ma, onno kanungol no ɓuri ko mandita. On tigi lando mawɓe mum ɓen winda. Woni haala wo ka waawɗa. E haray woɓɓe goye mon no waawi noddude. E wano Baro kadi, woyi goɗɗo kadi windani lan, on jarama, mi tanƴini tun, jonde men nden juuti seeɗa. E wonnoɓe lan ɓe nane noddude, ɓe waawi noddude. Onno ɓeeɗa wo ko ɓe ɓundunke ino waawa. Aussi, vous avez un document sur Tunturun Labe, ko Fouta en général, min hara mi jangata village ji ɗin, hunde hertunde haray mi humpitaki. Ɗon ko mi ɓuri takirde ko hella ka amen. Kono hino waɗɗi yohugol e ɗin ɗo nokkele fof ɓeyda tefugol. Kono ko ɓuri ko moƴƴude jibina ɗon e nokkure nden. Si tawi mo jangi histoire, haray hino weeɓani mo andugol ko woni nder ton kon ɓuri janano aro. Kono noon, ene windeɓe ɓen, ma ene ɗaɓɓite ɓen, ko waɗɗi e men si ɗen mari feere hewtugol e nokkure nden, jinda yaha. Ina mari yimɓe kelɗuɓe tawata en wattana yilla e maɓɓe. Si en ndaari wano Amadou Sow, o waɗaynoɗo taali ɗin. Ko aaden hanunoɗo dankede moƴƴa. Kono tawi buy e men e anda ma hittina sifa ɗin ɗon piiji. Ko neɗɗo min on ɓe mi nani ɓen no wowla pular fop. Ɓe mi nani ɓen no wowla pular. Ko on ɗon e pati am ɓurata la welde. Pular ko mi nanirta ko Amadou Sow si mo yewtude. Mi maramu mi jentanto pular. Ɗum ɗo. Si ɗum ɗon feƴƴi kadi, on no pati an kadi pular ga yewtayno ngal lan ngal hingal laaɓi, ngal welayno lan, ngal wallayno lan kadi. E piiji buy miɗo yewte on ɗo, pati an ɓente ko Nellabe Soyde. Ko Soyde woni ka maɓɓe. Nellabe, kono ina ɓe na ɓe Labe. Ɓe innitira ɓe Labe, ɓe inni ɓe Nellabe. Ko kamɓe ekkiti lan pular. Ɓe wawatano haala goo, ko pular laaɓu ka ɓe wolayno. Ɓe jillindirta e français ma ɗuma. Yeru ko men wondi kon, duuɓi yeru ko men wondi kon. Tawi men wondi e hoore giggol, e hoore welo welo. Ko ɗum min kadi miɗo yiɗi on yo wondu e pati mon. Yiɗon pati mon, weldon, yewton kadi, ɓe yewta on tarihaji. Ɓe yewta on kadi piiji. Min hari miɗo, yo Allah hinno ɓe yaafo, ɓe feƴƴini wano duuɓi 2 jooni. Kono hari meɗen marno weldigal tiiɗungal. E hoore kadi ɓe ɗowtayno lan kadi ka lekkol, ɓe yahayno ɓe ɗaɓɓita, ɓe lando si miɗo arde. Ñande kadi mi nodditite ka lekkol, ɓe ara ɓe daroɗo, ko menen ɗiɗo wondata ha mi nodde. Miɗo tañini onon kadi ɗo mari patiraɓe sifa ɓen ɗo. E wo Gongore Mamu. Gongore Mamu ko Timbo, on ko Timbonkeɓe, ko Jalloɓe. Kamɓe kadi, kamɓe e diwal ɓuriyal ngal fof ko e suudu woturu ndun. E Mama Soro ɓen aray, hiɗen e kafidi. Kono ka sakkitoro on tawi Timbo, e Gongore hari ko Timbo notorta Poore Daka, e ɓuriya notora Poore Daka. Ko ɓuriya laamino e ngal diwal ɗon, kono har on sayi Gongore ko hella Timbo to woniri. Ɓuriya laamino ha Poore Daka ha yeeso ton. Kono ɓa colonisation ari wayliti, hande ɓuriya ko e nder Poore Daka woni ko nototo. E faalaɓe ɓen, e landade lan jokkorde an nden, wano faalaɗo lan ɓeydude ka Viber makko, ko ++31, ++31, 6, 6, 84, 684, 18, 0, 3, 44. 0031 684 180 344. Si tawi ko falanɗo lan noddude Bruxelles, ko ++32, ko non woni sottirgal ngal. ++32, 6, ano, 4, 6 5, 4 6, 91, 91, 68, 68, 68, 48, 48. Onon winduɓe ɓen ɗo on falji ka sakkitorum ko 44, na 40. Numéro mo winduɗon on hino falja moƴƴa. Ko 0031 684 180, na 280. 180 344. Onon kadi leyɗa kadi on falji. Ko 0032 465 91 68, ko 48 luttani on. Onon kadi on jarama. Haray ko miɗo tanƴini, haray haɗe wano ɗo ñande go kadi en artay. E sifa ɗiɗo piiji ko mi yetto on, yoɓore karambi mon ɗin e kaydi hoye mon koy. Kala ko hawrondirɗo on windon, siko mise, siko tinni. Haray on jarama, haray simi sabbito si tawi no wodi falaɗo e windo goɗɗum ma lando. E woɓɓe landilan wo si tawi wo miɗo wawi en andintinde fi diwe Fuuta Jaloo ɗen. Wi, ko ɗe jeenayi. Ɗen mari Timbo, laamorde nden ko wiyete kon capital. Hiɗen mari dakorde nden ka kan o wonno ɗon Labe. Hiɗen mari ka sariyaji ñani ɗin ƴettete ɗon e nokkure ka nedi ɗin wonata ɗon. Ɗen mari Ɓuriya woni tati. Hiɗen mari ka ceernoɓe men tedduɓe woni ka laamo on kadi, ka lanɗo on taranteɗo non fi metelo laamu ngol, ɗum ko Fugumba. Ko ɗo wonno e parlement o. Hiɗen mari wano kollaɗe, ko ɗon fattoyte, asile ko ɗon landete. Mo waɗi goɗɗum o natoyi ɗon, haray hande kadi mo hiwa. Hiɗen mari ko wiyete ɗon e koyi. Hiɗen mari ko wiyete kadi keɓali. Ɗen mari jeenaɓe on e sakkitoron ko wiyete ɗon Fodé Hadji, ngal ɗon diwal ko maninkaɓe ɓen wonno ɗon. E fi Viber on, ko min to ko, mo ndaari kadi on no ɗerol am Facebook ngol. On no, o sayi wo on tigi yiyay, on no numéro ji an téléphone ni. Sayi wo fare haray ɗi ton. Wata on tampitiɗo fiɗum ɗon. Oɗa wi'i wo kanko ko mo ɓuriya ka galle. Wi ka Alaji Umar ka galle, miɗo andi galle ɗen. Haray kadi goreɓe ɓen anno ɗon, Baba Ali anno, Baba Mamadou Aliou, wonɓe ɓen Amérique. Ko noon hino selli, miɗo andi Alaji Umar yo Allah hon hinno ɓe yaafo. Alaji Umar en ko ɓe Mama Amoro. Hara on fof on kadi on jarama, on weltanama. Goɗɗo illa wo Habib, Habib, o ko fiyenno hatta mi jaabo e téléphone. Téléphone on sonali. Mi anda haray sey on noddi lan. Téléphone on non sonali. Ka hara a noddin lan e sayi. Woyi ko ɗum hara yimɓe ɓe miɗo yaafinoɓe moƴƴa buyi e nodde lan wonde hara min kadi. No woodi e golleji ɗo o mi jokki. Wonde kadi hara téléphone ji ani no hawrondir hara no vidi ma hara miɗo e golle. Ka golle am wonde hara miɗo jannude, ma hara miɗo janngude, ma sifa ɗin ɗon mbi'i hara miɗo yaafino jama on. Sina ɗum min kadi golle ko mi jokki kon, ko sago am hewta e jama on. Mi yiɗa yo goɗɗo noddan ɗon, mi ronka mo noddude. Ko jama on wondete, miɗo jawa e gooto hatto jinno e on jama. Haray, min ronkata ƴettande goɗɗo noddandu, hara ko e tewunte. Si mi yiti kadi, mi nodday mo no on tigi no weeɓiri o, hara mi yaafoto yimɓe ɓen. Hara miɗo yaafini e yimɓe ɓen. Jalloɓe ɓen e Madina, haray ko yo yiltito e ɗuma on. Wo si mi waɗi anno jande Pori Daka. Mi, t'as fait des études à Pori Daka. Hi, ka ɓuri ha ka amen, mi jangi ɗon. Ko ɗon mi jangi alluwal e juuɗe Mama Soran Alpha Amadou Dongol, ɓe mi innitira ɓen. Mi jangi alluwal ɗon, mi jangi kadi ka duɗal tosogal Ɓuriya, école primaire Ɓuriya on, mi jangi ɗon seeɗa. Ko wano noon kadi, mi jangi école primaire Tigiri kadi, wano Gekedu, ko ɗon mi waɗi école primaire. Mi ari Mamou, mi waɗi collège ino musulman, mi jangi lycée Matam franco-arabe. E ko wano noon kadi mi waɗi duɗal mangal Niger, université islamique, mi waɗi wano droit et études islamiques, mi waɗi kadi pédagogie. Ko ɗum ɗo woni yaadu an ɗum, miɗo windi yoga e defte, wano miɗo mari Tarikhul Fullata, Al Fullaniyun wa Tarikh Fouta Djallon. Deftere nde publiaka. Miɗo mari Asalibu Tarbiya al Ijtimaiya indal Fullanina fi Fouta. Juɓɓudi no fulɓe ɓen jannirtano e nder Fouta Djallon. Ko ɗum no mi waɗirno mémoire yaltugol. Miɗo mari kadi Al Almaniya wa Atharu wa Siyasi al Alam al Islami. E ko wiyete kon la laïcité et son impact politique dans la société musulmane. E ɗum noon ko fii laïcité ko yowindiri e politique, ko ɗum mi wanno mémoire, diplôme universitaire on. Ko honno portoɓe ɓen ardi wayliti e dental jama on, hari ko l'islam wurano, ɓe addi laïcité. Ɗum noon ko yowondiri e étude humaine, on, ko yowondiri e science politique. E on la laïcité. E ko wano noon kadi miɗo firi Qur'anare nden e Pular. On no ino mari hito, no mari kadi bindi, manuscrit. E no mari kadi, joni kadi hara ko karambol. Miɗo mari kadi saggitorde dictionnaire de proverbe peul. E ko wanno kadi miɗo mari ɗerol ka Facebook, miijoji an, e miɗo nantina piiji go. E kadi meɗen mari duɗal Institut du Fouta pour les sciences et de la culture, fi wallitagol kadi janngugol diina kan. Miɗo kadi e association ji wano Pottal fi Ɓantal, wano kadi e musidde go, e mojoɓe diinayankeje, e ɓe moni e gollidude. Miɗo ɓuri tan ƴinaade woɓɓe go kadi no jokki sifa ɗiɗo piiji. Miɗo fellitide hara ɓe wakkili ɓuri min ko mi woni e etade ko. Fi on ɗerol am Facebook ngol, on tigi waɗay, har e sayi ko Alpha Ahmad Ɓuriya Diallo, nini miɗo waɗi Oustaz Ɓuriya. Ka hani ko hinami Oustaz Dijo, mi hana intite hoore an, Oustaz, kono miɗo yaafi noon e nder ɗe balɗe ɗo. Ko wan noon kadi miɗo mari ɗerol goo kadi. Oustaz Ɓuriya tigi kadi, aray sifa ɗin ɗon piiji fof. Kono woni. E ɗerol an ngol, mi jillindiray windugol wonde Arabu, wonde Français, wonde fii Pular. Ɗerol an ngol hino noni ni, mi waɗay e baŋŋeeji boy. Miɗo yiɗi si weeti bimbi, mi uddita fenêtre ji ɗi henndu ndu naatira fof. Mi yiɗata min ñande o ñande miɗo yiɗi ñaamugol maafe heso. Mi yiɗa hannde hara ko maafe tiga tun. Ko ɗum wonde kadi so ndaari page am Facebook o, wonde on taway fii diina, wonde fii pinal Pular, wonde hay fii bal. E balɗe ɗo, hari miɗo yewti ɗo, hari miɗo publie toon fii Barcelone. Awa, gasi joni haray on jarama, yo Allahu waɗu barki e jonde men nden, e sa'a jaroji ɗin kadi, inchallah. Min darana en e jonde kadi nde waweten jokkodirde. Ma onon kadi, so tawi hiɗo mari miijo ko falɗon e yewtu, ɗo wawi la windande, iɗo wawi accudude, inchallah, mi jangitay e commentaire ji ɗin, e sa'a jaroji ɗin, haray en waway humpodirde. Haray kadi, onon kadi on jarama, onon kadi haray mi salmini mawɓe mon ɓen, o inni min e ɓen mon, komi tokara ɓen mon, haray, onon kadi on jarama, yo Allahu waɗu barke e golleji men ɗin. Comment avoir le Coran électronique? Comment avoir le Coran pour arabe? E deftere nde min jogi nden ko deftere janngayde fira. Piiji ɓuyno nder to nde ekkita e janngugol ƴi'e, nde ekkita e janngugol fayɓe, nde ekkitay yaltingol kalfe, nde firante e faransiire, nde firante e engeleere, e doccre, e pular. Pular on ko mi watti nder to. Ceerno Ramadan on arti, mi taƴƴini tun, on mi waawi jaabagol seeɗa e ko faalano ko landaade. O pourquoi Pita Gongore ne fait pas partie de l'histoire? Vous pouvez demander pourquoi Mamoun ne fait pas partie de l'histoire. Pita Gongore ko inɗe kese. Kono Pita hino e nder histoire. Ka wiyetee ɗon Timbi Tunni. Ko ɗon Fuuta eɓɓa fii leydi laamateeri ndin fow. Ka Timbi Tunni geɓi ɗon, Pita Gongore no mari geɓal. Ka Timbo geɓi ɗon, Mamoun no mari geɓal. Ka Ɓuriya geɓi ɗon, haray hannde kadi Mamoun no mari geɓal. Ka Fugumba geɓi ɗon, Dalaba no mari geɓal. Haray ko en faamu, no woodi ca'e sincaaɗe ɗe neeɓaali. Si en ƴetti wano saare Mamoun nden, ko saare nde neeɓaali. Ko hella 1907 saare Mamoun nden, nden nde yi'eten ɗon sinca. Raayiwal ngal feƴƴi, almaami yaaɗa, almaamiiɓe ɓen artiri ɗon. En waawataa eɓɓindirde Mamoun e Timbo. Haray mi tanƴini jonnde nden ɗo weli buy e me'en. Min kadi mi weltori on moƴƴa non. Haray ko mo kala e me'en yo waɗu ko waawi kon. Gasi, faalaaɗo deftere électronique nde wo, deftere électronique nde yaafo ɗon, mi faalno ka memminaade, kono mi tanƴini tun ko ɓe mi waɗa ɗum. Deftere électronique nden ko nde ɗo. Defte buy no e mayre. Hino e ɗum kaamiluure nden. Eyno ko Qur'aana on, on ko karamol ngol gollirta. Ko ya tuggu, jannga, fira. Kayre ko nde yeeyetee ko 85 euros. Yo mi postan on nde hara hina Afrique, e nder Europe, ma e nder Amérique, haray ko jarata ko 120 euros. On no mbuuɗi 120. Gasi woy mi fillito, inchallah, ñande on e sa'i o kadi en waɗay. On Ceerno Amadou Korka Ba. Woy ko Toulouse bolla en hannde. Haray min kam mi weltori on, miɗo salmina jama men fof Toulouse e nder leydi France ni fof. Ay, nini oɗo landila o ko honto mi hoɗi? On no miɗo hakkunde Belgique e Hollande. Wo si tawi ko Côte d'Ivoire, si ko Afrique ko ɓuri e moƴƴude, ko yo mi naɓu, hara ko naɓirgol DHL. DHL noon, postugol ngol tun jaray hella mbuuɗi 115, 115 euros. Haray deftere nden ko 80 fayda ko hella 200 euros, haray ɗum ɗon kuttata on mi yii wonde haray min hella an, ko min ɗita kon haray hino satti. Si ɗo mari njaatigiijo ga mo waawi on, ma weldiɗo, mo waawi on soodande deftere nden o naɓana on. Ma si ko Lagine won ɗon, wonde si mi yii yahoowo, en yewtidi, miɗo waawi naɓude. Kono noon kadi meɗen e ɗatal kadi naɓugol ɗe Lagine. Si Allah jaɓi, ko min waɗani, ko fii na yo min maru, ko fii en fof yo en huutor. On tigi, Hajja Hawa Diallo, wo ko honno on tigi waawata lan hendorde? On tigi no waawi postude, no waawi, ko wiyetee kon, on tigi no waawi lan noddude, mi e makko, min humpondira e ɗatal hen ngal. Hiɗo waawi lan noddude, inchallah, ka mi gayni ɗo o, hara en waawa yewtude. Radio Pulaaku Belgique, pourquoi pas? O yii hannde ko wonɗen humpondirde ɗo ko Facebook Live. Min kadi miɗo yeli ñande goo hara radio no woodi ɗo, kono ɗum ɗon kadi no lanndi kaalisi, no lanndi feere, no lanndi hettanagol. Leñol men ngol hino haani heɓugol radioji e télévisionji. Hara noon kadi ko heɓɓe wonata ton, ko yimɓe jannguɓe Pular, jannganɓe Pular, haray na arayɓe tun wowla. Piiji ɗin fof ko mecce. Hannde RFI Maninka no ton, Bambara, kono a nanay tun haala kan annda ko yimɓe jannganɓe. Enen noon si ari pinal men ngal, hina yimɓe jannganɓe ɗum ɗon addete. Wano portoɓe ɓe ƴettata jannguɗo Sciences Po, ma jannguɗo finance, ɓe adda mo o e waɗugol journal. Enen noon si tawi ko piiji men ɗin, ko nanta ko yimɓe ɓen, si ɓe inni, ɓe innama no, si ko jokkere en ɗan, hina association. Si ɓe innima, ɓe wolanima terme français on, haray wondema haala kan ɗon hunde no haani organisade duwa. Si ɓe wonima pular on, ko wondema yo tertere non. Hina mo kala duwa yewtude fii pular. Hina mo kala. Hina wondema fii on udditi radio, on ƴette tun goɗɗo addon ɗon, o wola fii journal, mo wola français, mo wola anglais, mo wola ɗuma. Ko yimɓe ekkitaaɓe, eltaaɓe, formaaɓe fii journalisme. Ko ɓen haani jonneede radio ji ɗin yewta. Hara so on tigi fuɗɗike, o waɗɗiray wa mecce. Hara na on tigi fuɗɗo tun journal, o fuɗɗo innde, haray Lansana Kouyaté, ko yaaye makko ɗumanni, ɗum alaa e journal. Haray ko ɗum ɗon radio ji men ɗi no mari on ɗon ella. Ko yimɓe enen, si en faalaay radio ji kelɗuɗi, en ƴetta yimɓe ɓe jannga pular. Ɓe yeete ko honno ɓe watta correspondance. Ɓe yeete ko honno journal warrete. Ɓe yeete si on tigi no waɗde journal, o ala, o hana ukkindirde e haala ɓeynguure. On tigi haala jillindirde e goɗɗum, ko golle mecce. Ce qu'on appelle du professionnalisme. Ono yaafo ɗon. Hara ko professionnalisme, yaafo ɗon. Ono mo, mi ronki seeɗa. Hara ko golle professionnel. Ko wiyetee kon ihtirafi. Hara ko golle meccinanaaɗe. Hara ina arugol tun ukko. Pular kadi no haani janngireede non, ko lutti kon janngirtee non. Woyo mi windu numéro on, eyno ɗo, yaafo ɗon. 684, ma ɗum. 91, 81, 68, 48. Haray mi naɓani on ɗon jokkorde an nde. Ko numéro ji an ɗi non. Jiɓen fuɗɗi waɗde Facebook Live, mi neɓiraali o hannde. Kono miɗo haani takkodaade e mon ɗo wallindire. Wo Pulaar est parlé dans combien de langues? Haala Pulaar ko ka lasili e leyɗe ko ɓanni 20, hara ko ka haala lasili. Ko honto Pulaar o, hannde Pulaar no haaleede e continent ji ɗin joyi fof. Pulaar e nder Afrique de l'Ouest, ko ɓuri jaalaade kon e leyɗe ɗen Pulaar no woodi e mum. Afrique centrale, hiɗa mari Centrafrique, Fulɓe no ton, hiɗa mari Cameroun, hiɗa mari Tchad, hiɗa mari hella Soudan to ka l'Est. Algérie, no woodi yoga e Fulɓe. Afrique de l'Ouest kan kontotaako. Haray Fulɓe ɓen ino e nder ko yahata kon e leyɗe e 20, hara ko lasiri. Hannde Pulaar hino tawa e ko wowlete kon Belgique, Europe fof, Amérique fof, ɗum ɗon fof, Angola, Fulɓe no ton, Gabon, e kala ka yarɗa ɗo hannde a taway Fulɓe, ɗa waawi winde hannde Pulaar no wowlede aduna lan fof. Fulɓe ɓen no ɓanni 40 millions, million ji 40. Fulɓe Nigeria ɓen tun hino fawi million 10. Fulɓe la Guinée ɓen hella million ji 4. Haray mi weltanike on, yo Allahu waɗu barke e ɓeynguureeji mon ɗin. Yo Allahu on ɓeydu ɓantal hakkunde men, ɓeyda fiira e feere. Haray ko min to mo kala e men ko yo yooɓo haqqille mum ɗen, en fof wakkilo ɗen janngugol ngol wona mo geɓal mo kala. Wota en heɓu ɓee ɗo innete ko ɓee ɗo woni jannguɓe men ɓe, ma maruɓe men ɓe. Mo kala no wonde no ɗaɓɓirde, mo kala heɓa seeɗa. Ƴetta ka wonɗa ɗon ɗaɓɓorde dépense ma kun, ɗaɓɓora ɗon an kadi faamugol seeɗa. Aranun ko ɗum ɗon wallitino Fuuta ka men hari jannguɓe ɓen no ɗuuɗi. Leydi ka jannguɓe ɓen woni seeɗaaɓe o, yimɓe ɓen sonjoto. Ko mo kala hara no mari seeɗa. Leyɗe Porto ɗo ko ɗum e walliteɓe. On no goɗɗo lanndi lan ɗo, wo ko hendu woni lasili innde on no Jallo. Ko ɗum mi fuɗɗorino ka yewtere an ara ɗum. Wi'uɗen ko jibinande ɓiɓɓe Tooro ɓen, ma woɓɓe inna ɓe Funtu ɓen e Ugubata. Haray miɗo tori on tigi yo ɗumanno. Ko honno janngirta Pular kala ka wonɗa? Hannde, hannde réseaux sociaux ji ɗin no waawa ma janndude seeɗa. E wano YouTube, ma nokkuure ka tawata duɗe kay hino woodi. Mi annda wano onon mi tanƴini ko Liège wonɗon, mi annditi on ka duɗal ka Oustaz Mamadou Alpha ɗa. E hiɗo waawi ndaarude haray jannoowo no ɗon, wano Belgique ɗo janngugol Pular satta, duɗe onno Tabital Pulaaku no ɗo, hiɓe wallito yimɓe ɓen fii janngugol ngol, e janngugol Pular. Haray duɗe hino woodi, wano menen ka duɗal amen, meɗen mari fii janngugol Pular, no woodi kadi wonɓe jinndude, no woodi kadi jannooɓe en ligne. No gasa kadi e miijo an, miɗo eɓɓi ɗo tigiri e Messenger on, ɗuma, e Facebook live men on, mi watte argol ɗo wallito yimɓe ɓen fii no ɓe janngira Pular e ɓe winndira seeɗa, hay so tawii na mocce. Aalaaji ɗin kadi mi timmini, ko hettaare nde woni, mi piiji buy miɗo timmini, hara en waɗay ko honno winndirten ɗo Pular, honno janngirte. Winndugol ngol, woɓɓe kadi no janngira adlam, woɓɓe no janngira hara ko wiyeten kon, hara ko ɗuma, hara ko latin on ɓe janngirta, caractère latin. L'origine de Bari, mi jaabike ɗin ɗon piiji fof, haray ɗo min kadi mi weltanike on. Jooni mi ƴetta aden gooto ma ɗiɗo. No ɗum ɗon fof mi jaabike yiltite, origine de Ba e Jallo, ɗum on fof yiltite ja. O Jallo ina premier fils de, ko Sow woni premier fils. Hajja Su'adu, onon kadi on jarama. Yo Allahu on okku on baraji. Eyi, Hajja Ummu, inchallah, meɗen miiji fii mum. Eyi, golleji hino ɗuuɗi, kono min ndaaray no Pular on hara ɓe janngiray, ɓe janniray ɗo live. Hay so tawi lontata ko non tigi, hara bete so yii no winnda, himo waawi janngude. Hino e ɗatal ngal, alaaji ɗin kam mi timmini, e ko hettagol ngol tun e nokkuure nden haray woni nini ko tongi. E ko Monsieur Keri Diallo. Inchallah, an kadi yo Allah waɗu barki, en fof yo Allah o reynu en. Haray musiɓɓe tedduɓe, haray ko ɗo hannden. I, Fulɓe ko gonga hino e nder Algérie on, e saa'i go menen min inviti on hay Radio Gandal, Pullo jeyaɗo e Algérie. No woodi kadi defte winduɓe fii ɗum ɗo. E hino selli. On no Sidibé ko Fulɓe Wasolo, mi wowli fii ɗum ɗon, ina Maninka. Sa yehi wano Mali, Burkina, Fulɓe Sidibeɓe ɓen ko Fulɓe tigiri, a suusata inde ton e Sidibejo ko Bambara ma ko Maninkajo. Ko woni Lagine ɓe jillodi e Fulɓe Wasolo ɓen, e Maninkaaɓe ɓen. Piiji kadi ko annda fewndo Sékou Touré e sifa ɗin ɗon piiji, ɓe luttidi e maɓɓe haa enen tanƴini ɗen Sidibé si innama ma Sangare ko Maninka, kono ko Fulɓe. Ceerno Ibrahima, on no Malal Sarr, mi weltike. On no si buy e mon yo yi'uɗa Ibrahima Malal Sarr. No gasa hara hiɗon yiide, ndaare commentaire sakitoron. Ko o musiɗɗo e men ɗo, ko kanko wattani en Pular Facebook. Ko kanko kadi woni neene e baaba technologie ngaandi. On no ko wiyetee kon gannde kese, ko yowiti e Pular. Ko kanko atti e moƴƴinande clavier Pular. E haray daare innde makko nden, ka ɗuman ley no windi Ibrahima Malal Sarr. Ko musiɗɗo men wakkiliiɗo, golleeji amen ɗo buy hannde no yewde ka internet ma ɗuma ɗo, ko sabu o musiɗɗo men ɗo, eɗen toro yo Allahu waɗu barke e makko. Ko kanko kadi etani en haa Facebook naati, ono Pular woni haala 100 ha kan e nder Facebook, ko golle makko. Mi yeetike on faalaaɗo anndude lasili ono Ba e Jallo yo yiltito ka vidéo an arano ɗo. Mi hoolaaki no oɗo weeɓoyay e jentagol mo juuti pandi. E Mamadou Diallo, ya ustadna Alpha Ahmadou fi Guékédou. Ko way ko goonga e wondi hara e Guékédou. E inchallah a jarama. Sirajo Diallo, notre origine. E min on mi jaabike ɗin ɗo fof. Fata Abdourahmane Ba, haray onon kadi on jaaraama on fof. Haray yo Allahu waɗu barki e jondeeji men ɗin, inchallah, e saaji arooji ɗin kadi. En ɓeydondiray kadi ko yowiti e Fuuta Jaloo, ko yowiti e pinal men ngal, ko yowiti e diina men kan. Mo kala e me'en no woodi ko waawi waɗude. Mo kala si okki ko mari, haray gooto wudda. Tori Allah, yo Allahu on okku en bimbi moƴƴo, waalen e jam. Wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.